mando wato bere wa ngari manni uzun sappo yi wato ari wa fere bi a yecho tomi to mo annabi jo hebi no mando ho yo sorry mo ho jawdi man wato saman mando o firli te talaka en jo to be yolde ma ko alu sufa o burni do bi ko fadi matu zahara be kugal mudum ko do wi e banni o mi hollan on ko buran tawon dum do yo o wiata be toni on bala ke leso modon iza awaituma ila firashikuma toni on balir be ite modon mallabo wiri aw akhastuma madati akuma to on fukka ke on puddi wato ande wala go badon bagiya ko to ko wiro o holli be wato ande lakhira buri duniyaru torra duniya kam wato re'an be dabbita lakhira ni on ko wiri ko o wiata wato to on bali don badon bagiya to fakabira 34 wa sabbiya 33 wa hamida 33 fa hadha khairul lakum min khadim o wiya tawe to on balake do kabbiron allahu akbar allahu akbar mara 39 biyon subhanallah mara 38 biyon alhamdulillah mara 38 dum do burani on wato ko tordon burani on jaggotodo ngam dum wadanan on neman dumi tar lahi yo kadi haron do holli en yo kuje dudde masin annabi jo wala ko yali dum be tarfi o handinan hunde burnde ahamu fal ahamu be hoyi saman jiyaɗo hokkiɓe ɗo kamɓe ɓuuri bukego ɗininta ɓiyiko to kanko kabo far o wawa ummatore o en ɗo on nden o handiti ɓiyiko yer ko ɓuranta ɗum hunde duminde duya kam de ojo wa an shuba an khalidin an ibni sirin qala attasbihu 34 riwaya ibnu sirin on kanko bo o wi kabbiroje subhanallahi on 34 kato goɗɗo wari walago lismugo ɗum boɗɗum ali o wi seedai ɓe waɗgol o wi diga o nani ɗum yande man o seedande o waali faɗo waɗan ɗum ha jammare si fin fu woodi jammare konu tawi no sayna aliyu ɓawa annabi jo jaman laamu maako o wi yande man o sugli ha baɓɓol o waɗi ɗum o yejjitino ɗum hatta laylata si fin goɗɗo ƴamimo on wato Abdourahman wimo wala laylata si fin o wi wala laylata si fin kadi o seedaɓe man noon ɗaɓiya sahabo en toɓe nani hunde wonde fu ɓe accata ɓe huwan babu ta'awud wal qira'a inda nawmi wato moltago be janga wato wakkati ɗanago to goɗɗo waɗi walir be ite muɗum ɗo nafukkoto nonnoon kadi woodi ko janguete woodi ko torete ngam jawmirawo jabana mo duya mako be dina mako fu renamo adawaji shaiɗanu konnagu shaiɗanu be nafsuji mako nafsu mako ko miloter ko Allah yerdata yo handitamo bo to goɗɗo wari walago ɗo noon waɗata ko moltete man o yeccan kadi haddasana Abdullah ibn Yusuf qala haddasana Laysu qala haddasani Uqailun an ibn Shihab qala akhbarani Urwa an Aishata radiyallahu anha anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam kana idha akhadha madja'ahu nafatha fi yadihi wa qara'a bil mu'awwidhati wa masaha bihima jasada ɗon bo Bukhari waɗi tarjama moltago wakkati ɗanago to goɗɗo wari wali ɗo wato do oto molta goɗo ɗaɓɓutugo hisnego sarruji ko waddi hadise ol cheikhu mako Abdullah ibn Yusuf tokkiti ɗo mashaikh cheikhu en mako ha o yaari sahabojo annabijo Aisha radiallahu anha ummul muminina winulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam lattake toni o hoyi fukkorde mako to o walake o janga o mocca nder jungo mako o moyta ɓandu mako be juuɗe man ɗiɗi fu o moɓa juuɗe ɗiɗi fu o janga to o jangi ɗo o mocca nder juuɗe man nden nden o moyta ɓandu mako kanju o nafasa o tuuta fiyadi e jungo mako wa qara o janga bil mu'awwidhati moltorteɗi o janga ulhuwa ɓe falaɗi ɓe naasi to wari jango bo sei tawdina bismawol suraji man pat ɓe bismawol wolangol wola bismawol sei bara ta goɗɗo wari jango ulhuwa bismai nde o jangata fu ko ɗi tati nde marra tati fu nde o fuɗɗi fu sei o bisma o janga ulhuwa o bismo o janga wato falaɗi nonnoon o bismo o janga naasi bo to woodi hewtitinan ɓe ari wayaji bo ɓuli ayol kafirun fu to goɗɗo jangigol nden latti timmi o latti o bara amina shirki to nden nden o moyta ɗum o mocca nder juuɗe mako o moyta ɓandu mako be juuɗe go er juuɗe go yettoto fu ɗum denal her sarruji duya fu nden o huwi bo sunna o heɓan baraja babun haddasana ahmad ibnu yunus qala haddasana zuhair qala haddasana ubaidullah ibnu umar قال حدثني سعيد بن ابي سعيد المقبري عن ابيه عن ابي هريره قال قال النبي صلى الله عليه وسلم
إذا أوى أحدكم إلى فراشه فلينفض فراشه بداخلة إزاره فإنه لا يدري ما خلفه عليه ثم يقول باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفعه إن أمسكت نفسي فارحمها وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. تابعه أبو دمرة وإسماعيل ابن زكريا عن عبيد الله وقال يا ابن سعيد وبشر عن عبيد الله عن سعيد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم ورواه مالك وابن عجلان عن سعيد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. دون بو ودي حديثه والشيخ ماكو أحمد بن يونس بنا دم فصل والحباب والآرتنونغل واتو ودناي دم ترجمة توكيتي دو مشايخ شيخ وين ماكو هاو يتني صحابو جو أبو هريرة صحابو جو فيلو دو حديثه رضي الله عنه وهي النبي صلى الله عليه وسلم وي تو قوتو من موب أكير بئيته مودم واتو تو والو تو وفيتنا بئيته ماكو يورو رودم عمرو ما إرشاد to goddo wari fukata ko non den annabi jo yettino o fiddirta be bo ko wadi o fiddata o fidda be itema ko her der haddare mako nane ko surugal mabbe be kaddo limse be mojo ni onno ko sarla don famara le saddare bo ni on be surortono to do non ko lollino haddare wato be mojare den o wi o fiddira be der haddare mako yo o anda wato ko luti mo do be itego ko wadi o fiddata kan ko anda ko wali do ton ko ande yare don ton ko mbodi ko ko tulla ko ngilnga ko nandi be ma kanjo o fiddanta yo fiddir go der limse bo dum bo hikmaaji boy o avi dum wodi khasiyat ibiya ko aton gam goddo ko aynu wafidum fu der limse mum lota to wato zahir man bo her der limse do heddi be bandu ma ko kanjo o buri holaago wala ko der man amma ya silim se e godi ngilga no takito taw fitta nga jippa do be itego dum woni hikma annabi sallallahu alaihi wasallam o fiddira der limse lim ko heddi bandu ma ko o fiddirta to be itemako o anda ko luti mo do be itego den to wala ke do o wi bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin o do bani to do no do diga nane ma alhamdulillah wado do sunna o tawi da o foto tiri be hadiso sahih ngol bukhari to andano dum o meda andugo bo ekkito diga hande e kanju woni tilim dum e zuldo allah to onani hunde sahinde ka o haba o ekkito e ko woni maana man do o wi'a jawmirawo am be inde maada mi wallini wuttudu am be inde maada be bismika be inde maada on mi walori to be inde maada bo mi bantorto to mi ummoto to amaini am bo amani nafsu am ajogi tingu mi ummaki bo hinnugo to ni a ummini ngu a yofti ngu ummake bo reenugo be ko a reenirno jiyaabe maada salihi dum won do are man kadi ko woni o sunna bo jangirgo de bana annabi jo wiri do lafajuji man se goddo ekkitari winda di maada di lafza di bana do yoni den bukhari tokkiti ni wato sanadu magol be datte didi fere fere wato ha o yari abu hurayra kulli dariqa kala dal alhamdulillah ينجب ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى سماء الدنيا هنا يبقى سلس الليل الآخر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله باب الدعاء نصف الليل. قال حدثنا عبد العزيز ابن عبد الله قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن أبي عبد الله الأغر وأبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يتنزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر فيقول من يدعوني فأستجيب له من يسألني فأعطيه من يستغفرني فأغفر له. إمام البخاري رحمه الله ودي ترجمة دعاء كتاب الدعاء وفي دعاء بسك جمع واتو الدعاء سك جمع وكتي واتو تمت الجواب
dum wodi fadlun azim mo era mawne wasi kala de goddo wada ta dewal himbe don goyti fu dum wodi fablu do saka jemma do ya ke man bi adama dum wakkati woytare be doydi wato weltinorago siwtago dum do do wato sa'i man do wato dewal tilim dum masin mo doli nafsu mudum ummi ya ke man do toro jawmirawo fu wodi wonde burdune ngan bo Allah si annabijo wangini dum jawmirawo bo wi dum ya ayyuhal muzammil qum al-laila illa qalilan nisfahu aw yunqus minhu ha nasiman on bukhari ho itarjama do ngam hadise wal kabi wa rasulul lay kanko bo bi nisfal layl modi be tawti li yo bukhari ho ya al-qur'an ri jawmirawo wi qum al-laila illa qalilan nisfahu to be bo wi he jammato senda magi be didi yebre di dawre man do nisfal layl ha yebre di dawre man don sulusul layl woni sulusul akhir woni kanju bukhari nufri be nisfal layl wa obi riwaya hadith ul man waddiri non shatr al layl wa ala kulli hal ummu go dede wato jemma himbe do dani woyti do dun nuku wato tammete do jawabu wato dun tilim dun bo masin yake man do nafsu padi di siwtago kanjo waddi hadith ul abdul aziz ibn abdullah shaykhu mako wa tokkidi do sal imam malik rahimahullah hawo yari sahabo jo hadith ul wite abu hurairah radiyallahu anhu kanko winu lado allah sallallahu alaihi wasallam wi jawmirawo meden do jippo momo emu dudi jidi wa ta'ala bangi do jippo kala jemmare fufa asamae wo duniyaru wakati su wato sulusu jemma lutti sulusu jemma ragare je do asende jemma ge be tati yebre satam jomira o wi'a moyto moy do oto moy do orto mi jaabo dum moy toratam mi hokka dum mo dabbitata farwi mi farana dum dum hadise wol wato sifat hawi go yata nazzalu do non non wato sahabo en ka acci dum kafiya man dabbatake jammaluru dum wakati sulusul layli hawata do duniyaru fere fere dabbutugo kaifiya man be nuzulu bo er jawmirawo kaifa man jamatake kanjum dum wato ba jawmirawo man wi non non wato jippoto jemma wato ha sulusul akhir den o wi'a dum do motoratam mi jaabo dum mo yamatam mi hokka dum mo dabbitata farwe mi farana dum woɓɓe feere tawti le hey malaika en jippoto do ka fu wato la haaje annabijo on anduɗo allah wi non yatanazzalu rabbuna tamurru kama jaat bila tawili babu du'ai inda al khala ɗo bo do'ago wato hande wakkati to goɗɗo tartoto ha seno do'are ko jangata حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثنا شعبة عن عبد العزيز ابن سهيب عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث أبو محمد بن عرعرة بيت شيخ ماكو ياك تارتاغو باو سوجوتو تارتو هرسنا تو موي تارتاغو مانكو وياتا وتكني دو شيخ شيخ ابن ماكو كان كو امام البخاري ها وياري صحابه جو حديثه الانس في اللي حديثه رضي الله عنه ان سيي النبي صلى الله عليه وسلم لا تكتو ناتن خلا واتو هاري وا افير اذا اراد ان يدخل ناتو ناتي وتيمني تو تارتو تو يرباو سودو دا او يا اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث او يا جومراو مي دو مول توري ها شوبدي غوردي ديبي سيدانو جي غام سيدانو ونو كوري سوبي وناتا mido da bitra ma hisne go her sobgo harno kure somde patatun sedan bo heedi ka dum wiada wiata allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'is ma yaqulu kubi adama yuldo wiata iza asbahatu weti wato to wali jamma weti hani da ko doto yo do bukhari wadi hadise jitati fere fere amma bo wato hadidi kan fu madmunu man goto قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا حسين قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن بشير بن كعب عن شداد بن أوس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سيد الاستغفار اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أبوء لك بنعمتك وابوء لك بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت
أعوذ بك من شر ما صنعت. إذا قال حين يمسي فمات دخل الجنة أو كان من أهل الجنة، وإذا قال حين يصبح فمات من يومه مثله. مسدد شيخ بخاري رحمه الله وفي لها شيخ شيخ ينماكوها ويهاري صحابه جو حديثه شداد بن أوس وني صحابه جو من رضي الله عنه كان كرف انقل ها النبي جو صلى الله عليه وسلم النبي جو بردنق الاستغفار استغفار بردنق الممدو آرن لهذا قد تحاني قد تويتو جنغن اتو هيري بو واتو كان يوند ساكتا يرماكو دعاري من يتي اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على أهدك وعادك ما استطعت أبوء لك بنعمتك وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت أعوذ بك من شر ما صنعت. كلمات توحيد دعاري من موبي جومرا وأنوني جومم ديوتي دفو لا سيئان أتقمي من ونجيار ومارا mido bodo alkawal mada dina edo ado ina mada te defo de ko bawmi mido lorto her mada be al sababu nema mada mido lorto her mada be junubati an suddanam di ya fam junuba wala jafo junuba sean mido dabitira ma kisnam her sarri ko kumi fu do on kalimaji man mana majo kariyani to goddo don dursino dum mawti da kadde weti fu janga sayyidul istighfar to hidi bo janga annabi jo wi to ni la take goddo wi non wakati kiki den o mai jemmare man o natan aljanna kanji iza qala hina yumsi fama ta dakhala aljanna juldo allah boto nani ko nada tan aljanna kataram mira kadi to waatano kalimaji man bo tongo ekita to hiri kiki den o wi non o mai jemmare man annabi jo wi o natan aljanna ko wi o don deri be aljanna to non non to weti bo o wi adum to weti bo ato to o mai der nyalo mare man don bo non non o natan aljanna ka sababuji ko nada ta goddo aljanna do tiidana ko ekito dum o huwan. Haddathana abu nu'aym qala haddathana sufyan an abd al-malik ibn umayr an rib'i ibn khiras an hudhayfa qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam idha arada an yanam qala bismika allahumma amutu wa ahya wa idha istayqadha min manamihi qala alhamdulillahi alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Abu Nu'aym Sheikh Imam al-Bukhari rahimahullah wa takiti ha wa yari sahabu jo hadith ul Huzaifa sahibu sirri nabi sallallahu alayhi wa sallam anna al-uriya tu annabi zalla takitu mu ha dana tu wali ha wa dana uriya banni bismika allahumma amutu wa ahya to fini wa wi alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur e koni non do to wala ke do wi be inde ma da jawmirawo mi mayra tam yedulta e to fini wa wi getore wodani allah yedin do amin bawo maini amin herma ko umugaloni do kadi adama maado dum wiya dum sunna o hebra dum baraja dala hadathana abdan an abi hamza an mansur an rib'i ibn hiras an kharasa ibn al-hurr an abi dharr radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam idha akhadha madja'ahu min al-layl qala allahumma bismika amutu wa ahya fa idha istayqadha qala alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Abdanu dum lagabu Sheikh Imam al-Bukhari rahimahullah. Wa tukiti do mashayikh Sheikh Sheikh en hawa yari sahabu jo hadith ul Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu. Kanko rafi hadith ul wi annabi sallallahu alayhi wa sallam latake tuni akhadha mabja'ahu to walake. Wa husifu kordema ko bimana to walake har jemma. Wa wi abani Allahumma bismika amutu wa ahya. Holli en wal go jemma. Wa wi jamira wa be inde ma dami ma'irata mi yidirta. To fino go wi alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur ya to je wodani allah on yedin do en bawo maani en herma ko ummugal kalimaaji di do di muhimmu to to jullo allah taskitan di faidaaji ma findiji deftere bukhari go haani wi adama ekkito di huwa di bo ngam dum hunde sahinde dum ko annabi jo wadata babu du'a'i fi salah wa to do'ugo her julde bo der julde do bi adama wadan do annabi jo wada do der julde babe jeego wato der wakati to goddo do jula do fere qiyamul layl malla wujulde farilla do wobe yettini jeetati annabi jo wada saddo to habiri bawo habirango har minor go hidde o janga o dooto malikin ko en do yi'a dum sai ha nafilatan hadithul bukhari sahih goddo allahumma ba'id baini wa bain khataaya kama ba'at bainal masriq wal maghrib wa naqini min khataaya kama yunqas thawbul abid min ad-danas
to non non bawo wato o banti hasami Allahu liman hamidahu wa rabbana wa lakal hamdu ngam dari do bawo liman wi rabbana wa lakal hamdu julo fere on bo hautan di didi fu ha imam bu maliki ya bi imam wato heni to sami Allahu liman hamidahu jumhur wo wi imam gi andi didi fu bawo don boto o banti ha yiti dalu man do do to o bawo wi wato ande wa su sami Allah ato bawo bi ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا او باودن او بيان اللهم طهرني بالثلج والبرد والماء والماء البارد نون نون تو نانغي ركوع باو سني الله دون بو حديث البخاري او بيان سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي الدعاء كون مالك ان كان يي دعاء ركوع نا يقول بو هر سوجي ديره دو كبوت الاجماع واتو تو كو سوجي دو باو سني جومرا او سني دو يتي دون ودوتو كما أن النبي جبي أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثر من الدعاء فأمن أن يجاب له واتو سجد ودي واتو سبحان ربي سبحان ربي الأعلى وبحمده له توتم دم دو ترت الله سن غفران ترت الله هنا نكور جواب رندر جول دو ها كنت سجد جديدي تو بانتا كير سجد له واتو ترت اللهم اغفر لي وارزقني واهدني واجبرني هر جويغو جنبو واو التحيات attayatu ragare wol nangol saka attayatu ato ande ragare jo haa heddata be silmina ngolo dooto non non haa bunutu asubaha har gunutu wade sey dum doa don non to non non ato yaake jangde haa giyamul layli masalan to yaali ayaje hinna e otoroto allah hinna e to yaali ayaje yangada bo otoroto allah hisnego to kaddo gonde julde on do dum tammi wargo hala doa baawo julde bo باب الدعاء في الصلاة دعاء بندر جلد حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني يزيد عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم علمني دعاء أدعو به في صلاتي قال قل اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم قال عمرو أن يزيد عن أبي الخير أنه سمع عبد الله بن عمرو قال أبو بكر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم تو حديثه عبد الله بن يوسف التنيسي شيخ البخاري رحمه الله وتوكيتي ها وياري صحابه جو حديثه البطل صحابه أبو بكر الصديق رضي الله عنه كان كون في اللي حديثه وفي النبي صلى الله عليه وسلم عندنا دعاء لنمي دعور تندر جلداء وهو نماؤنا مسين هل لين دينا لنكام أسينا بها كيلو قدون ورطا to arab re abubakar siddiq o arab jo do orto be arab to goddo numan do ambor kan no wada o dabbiti yo wato no do orto her julde andinam do arande me do orto har julde am nena nabi jo satini mo kalima jidi do wi mo wi on der julde ma da jawmirawo allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseeran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim kalima ji man ko di wido jawmirawo mi tonya ke hore am tonyande duunde to abubakar siddiq on do to ni on allah annabi jo wi mo do oro mi tonya ke hore am tonyande duunde tonyande bi yaada abura mudu gerdo tango allah be betare saltana wa ita ko allah seni do hadi mi tonya hore am tonyande duunde wala yafo junuba sudda aybeji bo sey an suddana aybeji am yafam yafu e hermada hinnam bo hinna e an woni kinno jafo ayo satani mudwa to ande khairul akhirah tan ala duya wala ka don san to wato luri wadi hadisi ul dusana duma gol ha yari annabi sallallahu alaihi wasallam qala hadathana ali wa qala hadathana malik ibn suhayr qala hadathana hisham ibn urwa an abihi an aisha wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha unzila fi du'a non hadisi ul ali ibn abdullah al madini imam al bukhari tokitini do mashayikh shaykh al murum ha yari sahabo jo hadisi ul Aisha radiyallahu anha ato ayanji puga sura al isra do ato wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha do wi ka jippina mahala du'a on tata wangin du'a mada tata sudu ka wadu saka saka wala tajhar bi salatika salatu du'a on ato Aisha ato tafsiri dum tata wangin tonu dum masin ato der beta go her du'a fu tonu go masin dum fod anan go do riya yo wala tukhafit biha tasudu dum bo masin wato jibina fi du'ai wato hande harsani du'a
حدثنا عثمان بن ابي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن ابي وائل عن عبد الله رضي الله عنه قال كنا نقول في الصلاة السلام على الله السلام على فلان فقال لنا النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم إن الله هو السلام فإذا قعد أحدكم في الصلاة فليقول التحيات لله إلى قول الصالحين فإذا قال أصاب كل عبد لله في السماء والأرض صالح أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم يتخير من الثناء ما شاء. عثمان بن أبي شيبة شيخ إمام البخاري مودب ومانكو وتوكيتي نواتو دو مشايخ شيخ شيخ وين ماكو هاو ياري صحابو جو حديثي ون مودب وبشايخ دو مقوتو شيخ ماكو هون مودب ومانكو وي عبد الله بن مسعود ونوني صحابه جو حديثه ومن رضي الله عنه وي من لترك من أنهم بيها هرجول دي أعران إسلاما بيها السلام على الله السلام على فلان ايونا عند قلو النبي جو ندناني أمين بيتهم بيئنا وفي جو مرا ويأتي السلام النبي جو ويمن يندفير إن الله هو السلام سلام لهم عند الله بيأتاك السلام على الله تقوتو من جور أكيها التهياتو وبيا التهياتو لله والصلواتو إن جنجت التهياتو ونقول عبد الله بن مسعود فتوكان قول هاو يتا إلى عباد الله الصالحين تو يتا إلى عباد الله الصالحين توني أوبين واندو واتو أسلمين دوهم بفو صالحين ولا يونقو وين وين فإذا قال هاتو أوبين قول أصاب وفن كل عبد لله كلا جهادو ألا في السماء رأسم والأرض الذي صالح صالحي جو وتم من رأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مسيدك دوت يدوالا سيا الله مسيدك محمد جهادو ألا نلادو الله قاواتي يا تو يدو سلمنا دو دوتو ودان صلاه دو النبي جو دوتو مولتو دوتو ثم يتخير هوتي اسفت كد من الصناع مان توج دو مان تتا جامرا وما شاء كو موي اما انا اتهيات جو دي سكار اتهيات سلمنا غو الحمد لله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نعم. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله. نعم. باب الدعاء بعد الصلاة. نعم. قال حدثني إسحاق قال أخبرنا يزيد قال أخبرنا ورقاء عن سمي عن أبي صالح. نعم. عن أبي هريرة قالوا يا رسول الله ذهب أهل الدثور بالدرجات والنعيم المقيم قال كيف ذاك قال صلوا كما صلينا وأنفقوا من فضول أموالهم وليست لنا أموال قال أفلا أخبركم بأمر تدركون من كان قبلكم وتسبقون من جاء بعدكم ولا يأتي أحد بمثل ما جئتم به إلا من جاء بمثله تسبحون في دبر كل صلاة عشرا وتحمدون عشرا وتكبرون عشرا تابعه عبيد الله بن عمر عن سمي ورواه ابن عجلان عن سمي ورجاء بن حيوة ورواه جرير عن عبد العزيز بن رفيع عن أبي صالح عن أبي الدرداء ورواه سهيل عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم إمام البخاري رحمه الله وادي ترجمة من الكتاب الدعاء وادي الدعاء بعد الجلد الدعاء بعد الصلاة ان جانجينو كينا دعاء من الجلد وادي الباب جويتاتي تقول لها بريهد دعاء جانجر شرع اما دعاء وكونغا مالكين كوين يأيدم هر جلد فريلا باو هبيرانغو هر منورغو النبي جلو جيدو جماما ودو يا اللهم باعد بيني وبين قطايا كما باعت بين المشرق والمغرب إلى آخر الحديث. باو هبيرانغو هرمينورغو هاكوندي مور هرمينورغو هاكوندي مون بيجان دي دو دو وادته. مالكين كون هيردين ركم هانافيلا. انون يو واتو نكوره دي داوره بو هر اتيدال تو بانتاكي هارو كوا. باو تو بي سبحا واتو تو بي سمي الله لمن حمدا ربنا ولك الحمد دو بي حمدا كثيرا. كدي باو تحميد او دون بو دو اثر ادو. النبي جل وعلا اللهم طهرني بالثلج والبرد والماء البارد ان نون تو نانغي ركوع تو نانغي ركوع دو بو اتو دون بو باو سنكي الله سبحان ربي العظيم وبحمدي دون بو دو حديث البخاري اللهم اغفر لي كون غمالكين كون يي دو اخر ركوع حفظكم
yo kongol nayabol har suji dere do ka ijma kottalo to himbe fu wato hande sujere dum do baawu sennugo Allah subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi baawu sennugo ko marraji tati ko joyi wato sennuki Allah baawu don do'ago ngam annabi jo yo akrabu ma yakunu al'abdu min rabbihi wa huwa sajidun fa aktsiru min ad-du'a ya ke bi adama urata badago jawmirawo mudum ya ke do sujiti kaddude ne do yo non non wato hakkunde sujideje bo to sujidi o jotake heddo sujidi dawre don bo wato do'ete non bo dum wato hadiseji waddi no Allah maghfirli wa hadini wajburni non non wato ha attahiyatu ragarejo keddando be silminago bawo attahiyatu be salatu do annabi sallallahu alayhi wa sallam dum bo do'ete dum molte yangada e fitina duya e azabul qabr to non non agunutu don bodo do non non wato ande diyamul layli to janga ayaji hinne e alti o torodo hinne na to do jangi o jangi ayaji yanga da o torodo Allah hisnamu yanga da to ka pat der julde na yo do aje bawo julde on hande en jangata na dede no kure man do himbe fikudo luri na ari ganju en yidi en findina dede ko bukhari wadi na do a bo bawo julde to silmina ma do wo be den giya wato be do'ata na kari bukhari wadi du'a ba'da salati do dum raddan alayhi na dum ruddugo do mabbe wi an be do'ata na wi an be do'ata do ko tuugi be bi hadisi wala aisha yo annabi sallallahu alayhi wa sallam tusilmini o jodata ko koyna ko wi allahumma antas salam o tira be jawmirawo mudum na to timmini na kadi o wolwi haalaji ɗuɗɗi ɗuɗɗi musin ibnu hajar waddi haala mako man fo ha sarha ɗo amma kadi do'ago ɓawo julde bo wato haɗaka ɗum sarha ɗo e ko won dalila kam hadisewol annabi jo sallallahu alayhi wa sallam ngol o wino mu'azu sahabojo mako ɗo wiye mu'azu o wino inni wallahi li uhibbuka fala tada dubura kulli salatin an taqul allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik ɗum do hadisewol abu daud annabi jo wino mu'azu bnu jabalin miɗo yiɗima annabi jo sembiɗini haala on be hunago miɗo yiɗima to ni hande ɓawo julde ka fu a wiya do are nde allah wallam do siftorgo ma e yettugo ma e wo'ingo dewal maɗa ɗum do'a e non noon hadisewol fayinta ngol abi bakrata annabi jo winomo yo a wiya allahumma inni audu bika min alkufri walfakri wa adabi lgabri ɓawo julde a juli a timmini a toro allah seniɗo rene keferaku be talakaku be yangada habrire ɗum do'a hadiseji gadduɗi haala do'ago ɓawo julde ka ɗuuɗi hetatako ɗi ɗuɗɗi masin ibnu hajar bo jolniɗi haɗo ha ɓe mbima ɓurɗum do'a jabete ɗum fu wato ha baɓɓol be ɓawo juule joyi woodi hadisewol ɗon wato ayi du'ai asma'u qala jawful layli l akhir wa duburu salawati l maktubat to kadi do'ago ɓawo julde ɗo ɗum wato ɗum saraɗu ko gam woɓɓe hemɓe fikku wolwi ko wolwata bo lakinna hu wato do'ago man ɗum boɗɗum e to goɗɗo silmini ɗo waɗan zikri ɓawo zikri bo wato do'ago zikri ma noon en mbi allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram yo malla bo la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahu lmulku wa lahu lhamdu bako tammi wargo be baqiyatu salihat to en lori ha sulbul kitab bukhari bawamni ɗo ha holla do'ago ɓawo julde ɗum mashru yo kadi woɓɓe feere wurtorita ɗum jooɗo tum ɗum latta bana hunde to rattamna nde kada kada alaji kasir kadi do'ago man ɗo ɗum mashru ɗum shar'aɗum ishaqu ɗo ɗum cheikhu bukhari rahimahullah o tokkiti dow mashayikh cheikhu en mako ha o yaari abu hurayra kanko on wato rafi hadise on o wiyata yanulaɗo allah sahabo en wiyata yanulaɗo allah yimɓe jawle dillidi be darajaji be nemaji duumiɗi marɓe jawle wato ɓe ko iɗi darajaji alakhira fu be nemaji aljanna fu ɓe ko iɗi e ko woni noon marɗo jawdi waɗan ko talaka wawata o yiɓan julurde talaka wawata o yahan hijjole talaka wawata o sodan goɗɗo rim ɓe mbi wato annabijo go ɓe gecci ɗum o wiyata annabijo ɓe juuli banno min juulirta tomin mboɗɗine julde ɓe mboɗɗina tomin naafi ɓe naafa ɓe goodi jawle bo tomin jehi jihaadi konuji ɓe jaha ɓe konoya be amin
yo nen kambe be nafka jawle mabbe be wada sadagaaji di min baata na har horano jawle mabbe min gola jawle na sai annabi jabi mi yattata on fi toni on kewtorto adda do na afala ukhbirukum bi amrin tudrikuna man kana qablakum na ilam yattata on fi go on hewtoro on latudo yeso modon on jokkita wato gondo yeso modon to on wadi dum on dada gando goddo bawo mon bo on dada dum na kanjo on do tasbiguna man jaa badakum na wala goddo fu wato waddata ba ko gaddudon sai to huuba ko kudo na kanjun wala yati ahadun bi misli ma ji'tum bihi illa man jaa bi misli na wala gaddu ba majum sai to huuba ko kudo na yo annabi jo sai yati be na wa bi tusabbihuna fi duburi kulli salatin asran na wa tahmaduna asran wa tukabbiruna asra na wa yon sinna allah herbawo kala julde fu na maraze sappo na on yetta Allah bawo julde fu marraje sappo on kabbira bawo julde fu marraje sappo bagiyatu na hado goddo yamtan bagiyatu ka sappo sappo na bagiyatu sappo eta ti eta ti no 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 hado sappo sappo lo na bani hadise on man fillo rado na himbe hadise tawtilingo na be mbi yo ato ande tasarrufu ruwate ma wodi hangol fillo ra banni tusabbihuna wa tahmaduna wa tukabbiruna salasan wa salasi na denden wato be ndewari fillugol wildi wato filliri gotel fu 11 ko be ndewari fillugo filliri 10 moyti gelle na ko ni akmalu man kam to goddo silmini do na bagiyatu ma ko gettoje allama sapantati etati na kabbiroje bo sapantati etati na senneki allah bo sapantati etati do wete akmalu na kanjo on buri timmugo na yoto wodi sapodo zahiri waya do wala bas na kolli en bawo silmina go do wato nda ko badoso na yo kanju bukhari waddi hadise on gol banni na waddi bo lestarjama wi go du'a go bawo julde na eto du'a na goddo yaman ha hadise on do tita to du'a kadi na yo holli en to goddo waddi zikiri o do'oto na do bawo julde do dum zikiri on na subhanallah walhamdulillah wallahu akbar do dum zikiri na kadi goddo to waddi zikiri mum timmini do accata non non na hani o do'o na dum do wato bukhari sappi be bo hadise ji gaddi den bolir sar hado ato ala wad goddo awato bawo julde na wad goddo abawo wakati ji joyi wato julde zura e asiri julde zura e asiri e magriba e sa e suba na ay ma en do luri aman modi be na kadi amma ko woni awla kan wad goddo aman na yo yatake bo wato mo wadai do wadi ayibe na dum hunde mustahabu on dum gida dum na yo do'a dum bo dum dunyan masibo na kadi dogo man boddum to dum wardi be sardi majum na sardi do'a do duddum masin goddum kam na wato dole dole ta goddo wada riya ha majum ta riya do wadgo saju na wato wallina wato do'a mum be saju saju wa balode man wona gotel gotel be takallufu na to walla bo be ta go torgo ko hebata woy ko goddo torata na dum dunke na ban goddo wi'a Allah hokkum annabaku na wata ko annabaku dum wadata ko na wato torgo hunde riwinde dum bo dum beta go herdo na kadi der nonde ko wadata do ajabo bo goddo latta nyamo halal na do ama ko man bo na toyande on o toroto na Allah seni do herdata o julo o timina o toya ko heddugo Allah jawmirawo herdanta ko mo na to wadi bo wadi geddal bawo wakkati se goddo na himana na den o tokkitini hadise on gol be wato ande riwaya ji man diga Ubaydun Umar Ubaydullah ibn Umar do riwaya Jarir do riwaya Suhail dum fuwaye ha Abu Hurairah kanko rafi hadise on wato hadise on gol baqiyatu salihat bawo julde goddo silminta non non umma wato do yawa malla bo yan hidita wajuba himbe batta do kato silmine kam o wi'a Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram ko simtira o wi'a la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع الجد منك جل جد منك الجد واتو ود دعاء جولنا ديرو نعم دن ود باجيات الصالحات تمنو تر الله نعم ني اونتو غدو جولي ود نعم حدثنا قتيبه بن سعيد قال حدثنا جرير عن منصور عن المسيب بن رافع نعم عن وراد مولى المغيره بن شعبه قال كتب المغيره الى معاويه ابن ابي سفيان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول في دبر كل صلاة إذا سلم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير
اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وقال شوبان منصور قال سمعت المسيب. حديث والكتابة بن سعيد شيخ البخاري رحمه الله وتوكيت دو مشايخ هاو ياري صحابو جو حديثه معاوية لامد أجلبه ابن أبي سفيان رضي الله عنه وينو لادو الله صلى الله عليه وسلم لتكدو يهر باو كلا جلده دو جلده فرلله باو كلا جلده جلده فرلله سلمني وسمتران سمتران قوانا نقوائي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير دنؤ يا اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد بني فاتو كوني نندو يا دويتي دو ولا سي الله الله يغوتو كوتي دو ولا نادم كان كوتان مريلام كان كوتان جيتو جهوتانتا وتيم باوديجو دو كلا هوندو جاومي راو ولا كدو كو دوكودا ولا دوكو بوكو كادا جاومو ريسكو بوريسكو منافتا هرمادا تينادو يادي بي هوديرو رمادا شوبا فيلينغول هامنصور او وي وناني مسيا وي باني يا تو غدوني واتو تو سلميني دو هاني تو سلميني هيدو وايتو واتا قبلة دو واتو ودا ذكري باناني دين ودا باقيات الصالحات تو ودي باقيات تيميني دو ودا صلاة دو النبي جو ودو نيون ودي واتو هنده هاجول دي يو انو تو مدعاكي دون بو اي كنغو دي ايما انو افارجو تو دادو هاسر هدو ابن القيم ولي على دوت كمسين حالا سويند دعا قمان هي النبي جو مفتتا دعا جولو كذا كذا ولي مسين كذي كان جنبو كنغو دي مابيو هوسي ييغو دعا اندر جول دي بولي حان دوغو ياكي ودو هوسي تيني الله والله أعلم الحمد لله الله أتوه إليه اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وعاجل ما علمنا منه ما لم نعلم ونرجوك من الشر كله عاجله وعاجل ما علمنا منه ما لم نعلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صل عليه ومن خص أخاه في الدعاء دون نفسه. وقال أبو موسى قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لعبيد أبي عامر اللهم اغفر لعبد الله بن قيس ذنبه. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن يزيد بن أبي عبيد مولى سلمة حدثنا سلمة بن الأقوى قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى خيبر فقال رجل من القوم يا أبا عامر الحديث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله باب قول الله تبارك وتعالى وصلي عليهم ومن خص أخاه بالدعاء دون نفسه. وقال أبو موسى قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لعبيد أبي عامر اللهم اغفر لعبد الله بن قيس ذنبا. إمام البخاري رحمه الله ترجم بآية عند الكتاب الدعاء وفي كنقل جامراه ومؤمنون يبارك دي جامراه وصلي عليهم أمري النبي صلى الله عليه وسلم إن صلواتك سكن لهم دعان بي دعا جماعة دم هنا يهرم بي واتو حالة دعان كو قد قدان كو قد دعا دم واتو دم بوت دم النبي جرى بيتر صحابو ان فو دوانا نون كايم بو كو دا بيتر امات ورما كو فو دوانا مو نعم ويتو انني سيتنا غو تيميني بالن صلاه دو ما كو ترانن مو وسيله نعم عمر بن الخطاب دون يا مكه ويدون تايجي تامو في دو نعم يو دو ان غو بي ادم ها جهر الغيب بو دو امن جابادو نعم دين او بي اون هير دين دو دير درا او مودوم بي دو ادونا نفسه غا ان نفسه نعم rambo wadi banni ngam ha urudana biando to do an arta do an horem na holli en wato ande suborago der dum juldo fuddiramo na kanjo wi herori do der dum juldo be du'a hidde do an horem na abu musa al-asari wi no annabi sallallahu alayhi wa sallam wi allahumma ighfir li ubaydina abi amir allahumma ighfir li abdillah ibn qais zamba na annabi to ran sahabo en banni
وفي الله سدان وايد بن ابي عامر واتو اي بمود الله يعفو نعم النبي جريبا ني وفي الله يعفو عبد الله بن قاسم واتو سدان ذنوب مود نعم ri se wal mana annabi to dabbi tin diyam na gardam nangi den bangsi judem do den do an ubaydu na ani do an go goddo dum dewal na hadathana musaddad qala hadathana yahya an yazid ibn abi ubayd maula salama qala hadathana salamah ibn al aqwa qala kharajna ma annabi sallallahu alayhi wa sallam ila khaybar فقال رجل من القوم أيا عامر لو أسمعتنا من هناتك فنزل يحدو بهم يذكرت الله لولا الله ما اهتدينا وذكر شعرا غير هذا ولكني لم أحفظه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من هذا السائق قالوا عامر بن الأكوع قال يرحمه الله فقال رجل من القوم يا رسول الله لولا متعتنا به فلما صاف القوم قاتلوهم فأصيب عامر بقائمة سيف نفسه فمات فلما أمسوا أوقدوا نارا كثيرة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذه النار ألا أي شيء توقدون قالوا ألا حمر إنسية فقال أهريقوا ما فيها واكسروها قال رجل يا نبي الله ألا نهريق ما فيها ونغسلها قال أوذاك دون بحديثه الشيخ إمام البخاري بيتهد مسدد دون لقبه شيخ ما كم أن تكني دو مشايخ مور هذا يتي صحابه جو النبي صلى الله عليه وسلم بيته دو سلمة بن الأكوى سلمة بيات من قرط دي النبي صلى الله عليه وسلم من جهن خيبر سينا نون قطن در صحابه أن النبي جو يوني وبيات يا أبا عامر كنت ناني من إيامادا hanati gado ko nufata to duma maada bawi go to gimi maada arajis na to be dun jahado mi do gelo di do be lelan gelo di wa to banaway na be funa do fu ko ngulam ru lelan na iri majum dabaji man nanan dum na kon to a weltinari min wa to ande be gimi maada di ya hanati gado bawi go duma maada gasida jamaada na abu amir man wonan gimo wo kadi na sayyidun nun ongo fanazala yahdu bihim na'am sayyidun gogo wato hodi wato do yimda odo leela na beko na'am o yuzaki odo leela odo 15 ira boyer gimi wako ando do odi waju odi 15 ira ki na'am yo kadi 15 ira odi satol donno tallahi laula allahu mahtadaina wadi der majum banni na'am hunorago inde allah tanangam allah en kanditahino na'am allah on handiti en den en nokki na'am ne o wa zakara shiran gaira hada na o wolwi gimdi goddi fere ko luti satol gol do man na den salamatun al aqwa bi do go wi mi ma da ki difu walakinni lam ahfazu min dusai na de o wi banne sa annabi jo yami na mo jo ni mata do annabi jo man haza sa'ibu mo jo on so go yi be gimdi mudum do banni do na to ba igelo ri go do lela banni do so ga gelo ri do ya na moy on so go yimbe be gimdi bani se be be gimo o man do amir ibn al aqwa na amir kan kon wiyata apa amir wa yoni nago na dum amir ibn al aqwa yimata na se annabi jo wi allah hinno na de annabi jo wi allah hinno mo go do nder sahabo en na se wiyata anu la do allah kon to a weltiniri en be mako na goddo man fami yo do annabi jo do maya yam ya annabi jo wi yarhamuhullah do goddo man fami wa to dum du'a do an gumaydo allah hinno mo do se goddo fami wi ata kadi o maya no annabi jo an kotta weltini ren be mako bi mana o horana en o lutto wala ko annabi jo jabi bana o dirri goddo man do on man mayan man na o yinde min jahi kono yimbe safaf dini wa to ha saf uji jihadi na kan jon falamma saf al qawma gatalu de sahabo en badi safu uji wato hande be yahuda en be kabdi mabbe na de gimo go se wato balma na fa usiba amirun bi qa'imati sayfi nafsihi famat na se amiru go wato hande wafra ko yura na be wato hande ka fahimudu na ka fahima ko on lori yuti mo na ga'ima do wato lesmaki kanjum dum lori wato hande lori yuyi mo na famata o mai har yuwande go na falamma amsaw waton de kiki de bari na be kubbi gitele duude na annabi jo mi gitele de be kubbi do
lalu Allah yang bimahazi nari tengeo ewa ta yaina ta banni dume ewa ta yite do do dume ju be defata se be bi be don defa bamde ta ta on bamde har mayno na be bi ala humurin insiya dum bamde on be so be sipu ewa so be loji be don defa na se anabi ju bi ndufe ahrigu ma fiha wa fsiruha ndufe puse payande na o wi ndufe ko on defata man puse payande man fu na sa bo jo goddo yamti winu lado Allah min ndufa min lotale annabi jo wi ko non bo na o wi ata goddo wi ata annabi jo Allah ala nuhrigu yalaka min ndufata ma fiya ko ne rman wa naghsiluha min lotale min la min labina min mara payande kam annabi jo a wada ka ko non bo na holli en kariya ke den bamde harmiya mata ke na holli en bo ko wi e pusa do dum kaltol kadi ngam wato dum ta dum dum yangitir go be jawdi na ko haa won fere wi ata goddo yaati wato hande wonde fere yangitorte bil gharama na kanjum de o chorti o acci pusu ka na hadathana muslim qala hadathana shuban amrin qala sami'tum na abi awfa radiyallahu anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam idha ataahu rajulun bi sadaqatihi qala اللهم صل على آل فلان فأتاه أبي فقال اللهم صل على آل أبي أوفى نعم بو حديثه الشيخ إمام البخاري مسلم بن إبراهيم نعم وتركت دو شيخ وين ماكو هاو يا رسابو جو حديثه نعم عبد الله بن أبي أوفى نعم ويا تاتو النبي صلى الله عليه وسلم لدرك تقول ودني دون صدقة نعم النبي جو يعمدا صدقة ينقدن يعني هاو سندون sadaqa do harmi do annabiijo be alul bayti yimbe mako fu na den o wito en gaddi sadaqa go annabiijo torana na fo torana gaddudo go wato hinna Allah o wi'a Allah hinnu wayne en na be do man waddi kari annabiijo be Allahumma salli ala ali abi fulan na Allah hinnu wa salatu mudum salatu ala do ziyadum hinna na do wayne na fa atahu abi o wi baba am bo waddi sai annabiijo be Allahumma salli ala ali abi awfa na Allah wa salatu do wato yimbe abi awfa na hadathana ali ibn abdullah na قال حدثنا سفيان عن إسماعيل عن قيس قال سمعت جريرا قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا تريهني من ذي الخلصة الحديث علي بن عبد الله المديني وني شيخ الإمام البخاري وتكني هاو ياري جرير ويتي صحابه حديث الجرير واتو ويأتا جرير البجلي وفين أولاد الله صلى الله عليه وسلم ويأمي wato afoftinta yam ha lawru wiyetendu jil khalasa na wodi lawru arab en dewanno ha jahiliya inde maru jil khalasa annabi jo wi o yidi on man ya widandu afoftinta yam ha lawru wiyetendu jil khalasa na o wi huwa nusubun dum tigge wato ande dum labbi on be disi o wi kanu ya abudunahu be don dewa dum ha jahiliya wato be do inna dum her jahiliya al ka'batal yamaniya ka'ba yaman wato be dewa dum be tammoro dum wato hisgo be tammoro dum hokke na nabi joyi on man yawilandu sem wiata anu lado Allah inni rajulun la asbutu ala al khayl na o wi annabi joyi on mi talno masinde mi wa'i puccu fu mi talno to wato mi tabita da do puccu na yo kari o sinkani annabi joyi wato talna go ko de wa'i fu do an sai fa sakka fi sadri sai annabi joyi helli ha wi beram annabi jo forti jungo mun se helli do wiberam se do ani am wi allahumma sabbidhu waj'alhu hadiyan mahdiyan o wi banni annabi jo do ani yo ato sahabo jarirul bajali go o wi jawmira o tabbitin mo her mbayam mako wadumo kanditi do kando fa qala fa kharajtu fi 50 min ahmas o wi mi wurto di be himbe safan en jo min bani ahmas burayshin ko min wato safan en jo من قومي يمبي أن ربما قال سفيان يا مكراوي الحديث وي فانطلقت في أصبة من قومي ها في الويمون مدل دي بجمع عريم بأن فأتيتها ميهاني هل أورغنك فأحرقتها ميولين ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت ميواري ميجي النبي جمعيتم يا رسول الله والله ما أتيتك حتى تركتها مثل الجمل الأجرب فدأ لأحمس وخيلها ويأتيان الله الله مهنري إند الله mi waranayma jotado mi waranayma ni ha mi accila urujul khalasa kam bana ngelo ba pufnga wato balwiti kurum wuli dum ha warti bata ngelo ba fufi annabi jo se do ani wato ahmasin ko en be o yaadi ne o go fu be pucci mudum fu to hala do ago on waddi hadisi hadathana sa'id ibn rabi' qala hadathana shu'ba
عن قتادة قال سميت أنسا قال قالت أم سليم للنبي صلى الله عليه وسلم أنس خادمك قال اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أتيته. سعيد بن الربيع شيخ الإمام البخاري رحمه الله وتكت بمشايخ ويا رساب وجه حديثه ولويت أم سليم داد أنسي كان قرأ في حديثه وهي النبي صلى الله عليه وسلم أنا سدود سكا مارا لأن النبي جهوت مدينة وهي بنجل ماكو ويارني النبي جهوت سكا بنجل جل جواني أنا سيوبي وهيها النبي جهوت بنجل جل در كيزو مارا واتو تري النبي جهوت أنا جل دعاو جاء النبي جهوت دعاني أنا سيكو وهي اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما آتيته. Annabi jo wi Allah duddin jawdi mako be bikkon mako wadan mu baraka bo el ko a hokki mo ya Allah holli en torugo jawdi bo dum Allah gari torugo bikkon fu dum Allah gari to de torugo baraka annabi torani mo kuje tati wa to ande jawdi be bikkon be dum wada baraka el ko hokki mo yo uuri der muammarina o limtete uuri dubi duddi masin ana si wadan ba dubi temarre no gaso be mi den hawtade hakkunde bikkon mako be tani ko en bo fota be no fotani mi temarre no gaso na nge sama ko barki di wa to nge sama ko himbe fu nge sam benda hitande fu nde hore kanko wonde didi o jamnata na jawdi mako duudi barki di be bikkon go fu na haddathana usmanu na bi shay bagala haddathana abdatu an ishamin an abihi an aisha radhiyallahu anha qala ana usmi an nabiy sallallahu alayhi wa sallam rajulan yaqra'u fil masjid fa qala ya rahimahullah na laqad azkarani kadha wa kadha ayatan asqatuha fi surati kadha wa kadha na don bo usmanu na bi shay bawani shaykh bukhari yarmago na tokit yao ya sahabo jo hadise ulwi ummul mu'minin aisha na radiyallahu anha kanko huyu nani annabi sallallahu alayhi wa sallam annabi jo kari annabi jo nani goddo do janga ha julurde janga alqur'ani na de annabi jo nani goddo janga alqur'ani go kadi se annabi jo bika allahinna wa ina allahinna ma usiftini riyam aya kaza be kaza mi yendinna aya man her sura wal kaza e kaza na yejjita ki ra annabi jo dagidum amma o yejjitata ha to alqur'ani o girre do yejjita ki man كان جو بي يجوز على النبي صلى الله عليه وسلم أن ينسى شيئا من القرآن بعد التبليغ لكنه لا يقر عليه ويجتا أما واتو صفت نرته جو مراو بيها القرآن سنكريوك فلا تنسى إلا ما شاء الله عندنا واتو قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة قال أخبرني سليمان عن أبي وائل عن عبد الله قال قسم النبي صلى الله عليه وسلم قسما فقال رجل إن هذه لقسمة ما أريد بها وجه الله فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم فغضب حتى رأيت غضب في وجهي وقال يرحم الله موسى لقد أوذي بأكثر من هذا فصبر عمر بن حفص شيخ البخاري رحمه الله وتوكيت دو مشايخ هاو ياري صحابو جو حديثه والعبد الله بن مسعود رضي الله عنه عبد الله بن مسعود النبي جو سندين جاودي سند هكذا يمبو سند سندي هكذا يمبو سيقول لندن كالو لكذا se onyo o riwa to sendi gungu kam dum nufraka Allah na subhanallah wadon wato der don wato se o wi nan sendi gungu annabi jo sendi do kam wato ikhlas wala badila ko wala don subhanallah dum hey goddo waju kadi hoji ha goddo yottoto se non non wato sahabo jo nan do abdullah bin mas'ud go waway mu go yecci dum annabi na do yecci annabi jo go ko dabbi da annabi jo hito on man ni on ko yeccani na den den annabi jo tikki hati kerego wangeri yeso mudu na muibo annabi jo yangi tanta hore mu wala ko wadi on man sai annabi jo bi allahinna annabi musa wallahi wa tarra ma be ko buri banni o muino himbe ma ko wimo ko burata banni fu o muyi alhamdulillah allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajlihi wa ajli ma alimna minhu ma na'uduka min sharri kullihi ajlihi wa ajli ma alimna minhu ma na'uduka اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله باب ما يكره من السجد في الدعاء. قال حدثنا يحيى بن محمد بن السكن قال حدثنا حبان بن هلال أبو حبيب قال حدثنا هارون المقري قال حدثنا الزبير بن الخريب
عن أكرمة عن ابن عباس قال حدث الناس كل جمعة مرة فإن أبيت فمرتين فإن أكثرت فثلاث مرات ولا تمل الناس هذا القرآن الحديث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله باب ما يكره من السجع في الدعاء. قال حدثنا يحيى بن محمد بن السكن قال حدثنا حبان بن هلال أبو حبيب قال حدثنا هارون المقري قال حدثنا الزبير بن الخريد عن عكرمة عن ابن عباس قال حدث الناس كل جمعة مرة فإن أبيت فمرتين فإن أكثرت فثلاث مرات ولا تمل الناس هذا القرآن فلا ألفي أنك تأتي القوم وهم في حديث من حديثهم فتقص عليهم فتقتوى عليهم حديثهم فتملهم ولكن أنصت فإذا أمروك فحدثهم وهم يشتهون وانظر السجع من الدعاء فاجتنبه فإني عهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه لا يفعلون إلا ذلك الاجتناب. إمام البخاري رحمه الله ورباب ترجمة كتاب الدعاء ترجمة من لوك ويا ودق سجعها دعاء كويت سجعها دعاء دو أسلما بول فوندو yo kadi ko wiyete maqsuudu sajju bo waato wallinirgo baalor e jumla latta gootum gootum nden waɗa takallufu ha toon waato definita hoore muɗum se waato hannde hoore kalimaji fuu yaada warta waɗu suklani kanka waɗgo noon ɗum gañaaɗum seeto ɗum wari afwan non noon ɗum ɗo wara er do'aje annabijo afwan ɗum ka gacce wala amma goɗɗo on ɗaɓɓita waato ha waato baaloɗe kalimaji laata gootel gootel ha do'a ɗum gañaaɗum. O wi wato cheikhu mako Yahya ibn Muhammad ibn Sakan wiyete cheikhu Bukhari tokkiti kadi ha o yaari sahabojo hadise wal Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma kanko on oɗo yecca Ikrima oɗo waso ɗum o wi Ikrima o wato yewtu yimɓe kala jum'are nde asawere waɗi fu nde woore bimana janginɓe andal ɓe hadise alqur'ani fu ta ɗuɗɗi har asawere fu a jangina ɓe nde woore kanjum on haddi sinnasa kulla jumatin marra kala nde jum'are yalti fu nder asawere man ɓe keɓa a jangna ɓe nde woore ko a waajo ɓe nde woore to asali a wi a ɗuɗɗinan bo a waɗa ɗum nde ɗiɗi ha asawere fa in a bayta to asali nde woore a wi famɗi a ɓeddan bo waɗu nde ɗiɗi ta ɓurnu nde ɗiɗi ha asawere ennoy to asali a wi ɗiɗi famɗi a ɗuɗɗini masin ɗon bo nde tati ha asawere nde tati kam ta salu kadi nden o wi tata saftin yimɓe alqur'ani gam to ɗuuɗi e saftan wala tumillannasa sa hada alqur'an ta saftin yimɓe alqur'anire nde gam ta tokkidiriɓe accitan him fataqussa alayhim fataqtau alayhim hadisahum fatumilluhum o wiyde tata mi tawama a warana yimɓe alhaal maɓɓe e ɗo nder gewta nder gewta maɓɓe nden a wiya waajotoɓe a qissa ɓe wato geccaɓe qissaji wato waaju a ta'ana ɓe gewta maɓɓe sababu man ɓe safte a waɗa ɓe safta ko mbiyata kanjum kadi wato goɗɗo umro o mboɗe ngal alle nder waaju fu se o mara hikma se o anda yaake yimɓe boɗɗum masin en yi wato ande ko tindini ɗo ko anda yaake so gullaji yimɓe e yaake ɓe suklaaki yaake leɓanta ɓe kanjum Ibnu Abbas yecci banni ko woni tilim ɗum har ɓi adama to anda yaake yimɓe nanantama kanjum o holli ha ɗo ha asawere ta ɗuɗɗin nde woore ha asawere ko nde ɗiɗi ko bo nde tati ta ɓurno noon ɓe saftan anwoni sababu to kadi ta juttinan ɓe bo ta a tawa ɓeɗo suklori gewte maɓɓe a ta a ɗewa to a wiya a waajoto ɓe ɗon bo ɓe saftan ɗum nden o wi se kay to a tawi ɓeɗo yewta ɗo heɗutu ko ɓe mbiyatama yo toni hannde ɓe umrima yewtuɓe to ɓe ɗaɓɓitirima yewtuɓe kanjum o wi walakin an si heƴitan ɓe ko ɓe mbiyata to ɓe umrima wato a yewtaɓe fa addisu gewtaɓe wato jamnaɓe o waajoɗaɓe yaake a waajata ɓeɗo hum yestahunahu alhaal maɓɓe ɓeɗo suuno ɗum ɓeɗo gelwo ɗum ɓe giɗi ɗum
nden nden noon kalimaji maɗa wan ukkoto ernanɗe mabɓe yo tata kadi a howagal dina a wara a saftiniraɓe Allah ta a gayniɗo ni oɗo wiyamo banni nden o wi ta waɗan do'a bo lunci tawatgo saju ta waɗa do'a maɗa timminira be kalimaji baloɗe man wona gotel gotel aɗa ɗaɓɓita watgo saju ha a wangina balanga her do'a tawaɗu ɗum wanduri saj a wato laaru saji uji mina du'ayi her do'a fastani bo woɗɗita ɗum sei to ɗi gari afwan to ɗi gari ɓe afu kawla ɗi gari na an tefi ɗum malla bo annabijo do orno noon nden a do'ori ɓe majum ɗon ka gacce wala ba annabijo do ori audu billahi min ayni la tadma wa nafsin la tasba wa qalbin la yahsha ɗo ka wala ko waɗata o wi fa inni ahittu rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam se o yecci ikrima go o wii mi wayrino nulaɗo allah ɓe sahabo en fu nonnoon ɓe mbaɗata komi andi ɓe mbaɗanno kam banni wato ɓe wajata wajuji ha yimɓe safta wajuji man en sali no ha aran bouhari to annabijo wajiran ɓe wato hande be ñalomare alkhamisana kana annabi wiyata hawwaluna bil mawida karahata sa'a ma alayna annabijo ɗo martiramin be waju gam waygo tawe safta tamin safta min ɗo giɗi ni o acca wato ha warɓe ɗo yelwa waju maju o wi wato mi wayrino nulaɗo allah ɓe sahabu en fu banni ɓe kuwata illa zalika alistinaba koyna o wiyato maɗa luncitaki luncitaki duwa to waɗgo saju ha do'a bo ɗaɓɓita kalimaji yaada waloɗe man yaada noen o waɗa balanga her do'a bo tawa ɗum ɗum takallufu ɗum riwan wato husu o yankinago her do'a goo wato heɓata ko warta aɗo suglani wangingo balanga babun li yazimi lmasala fa innahu la mukriha lah torowo allah bo wato o taynoro torde maako gam jawmirawo wala dolowo ɗum na o wiya allah hokkamo to yiɗi taw o wiya inchallah taw o wiya allah hokkamo kaza to allah yiɗi gam allah ka dolatake hana o wiya to yiɗi ɗo kanju wato o taynoro to o do'ini allah hokkamo oɗo taynori hokkanmo bo gam jawmirawo bawɗo haddasana musaddad qala haddasana ismail qala akhbarana abdul aziz an anasin qala qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam إذا دعا أحدكم فليعزم المسألة ولا يقول أن اللهم إن شئت فعتني فإنه لا مستكره له مسدد شيخ بخاري رحمه الله وتكتها ويار صحابه جهديث والأنس بن مالك رضي الله عنه أنا سيبين لادو الله صلى الله عليه وسلم ويتو قوتو من طرط دوتو وطاينو رطر لماكو تاوري عند بسر دي تاتواتو ويا الله حكم والله أمتو أيدي حكم taw wiyano gam jawmirawo ka wala dolowo ɗum yo to ɗo taynoran ɗo toro yo kadi dede do are ha istihara bo ɗon bo feera ɓe ɗon gam jawmirawo on andi to a andi hayru ɗon hoddiranam to sarru ɗon bo soƴƴanam kanju natata lesɗo haddasana abdullahi ibnu maslama an malikin an abi zinadi an il araji an abi hurayra radiallahu anhu anna rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam qala la yaqulanna ahadukum allahumma gfir li in shita allahumma arhamni in shita liyazimi lmasalata fa innahu la mustakriha lah abdullahi ibnu maslama tulqana biwani sheikhu imam albukhari o tokkiriɗata alimam malik rahimahullah o yaari abu hurayra woni ha sahabujo hadise on radiallahu anhu sahabujo winu laɗo allah sallllahu alayhi wa sallam wi goto mon tata wiya her do'a muɗum allah am yaafoɗam to a yiɗi taw wiya to a yiɗi ɗo eyi ɗum handa her do'a taw wiya allah am hinnam to a yiɗi in shita ɗo taw wiya no gam wato o taynoro torde mako o haɗa allah yaafam allah hinnam gam wala dolowo jawmirawo babun yustajabu lil abdi ma lam yajal ɗon bo waɗi tarjama wato do ɓi adama jeyaɗo allah to o tori allah jaabo to mum fanna o yawayi soni o yawayi ka allah jaban torde mako nder yawugo man ɗo o wiyana o tori o tori o humtayi taɗɗo ka o jabatake waɗatake no kanju o wi haddasana abdullahi ibnu yusuf qala akhbarana malikun an ibni shihabin an abi ubaydin mawla bni azhar an abi hurayrata anna rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam qal yustajabu li ahadikum ma lam yajal yaqulu da'autu falam yustajab li abdullahi ibnu yusuf attinisi kayim woni sheikhu bukhari o tokkirɗatal imam malik rahimahullah ha o yaari abu hurayra woni sheikhu wato sahabujo hadise o rafu ɗo hadise ol ha annabijo radiallahu anhu abu hurayra wino laɗo allah sallllahu alayhi wa sallam wi jaban jabante goto moɗon fanna yawɗayi
to tori Allah to yawda Allah jabana ya mama do Allah mu'mini jokande tori faddo am jabaka ma Allah hokka dum jonta duya walla bo Allah sigana dum barzari hal akhirah Allah lornata do ajullo kanjo wato deni o tori huwa to Allah sene do jaban do ama ko fanna o yaway den annabi ji yeci yawo wanno way jawo manon wiata mi tori mi jabaka to goddo wi non golni torde mu wato ni woni juldo Allah kam to tori do dum dewal on hodi hadisi wal tirmizi wi la yazal yustajabu lil abdi ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahmin wa ma lam yastaji وقيل ما الاستجابة قال يقول دعوت وقد دعوت فلم أرى يستجاب لي ويد أرادوا حديث والترمذي عن بني جاءوا الله رثرو وأتوا الله جابتهم فنا وتراي جنوبا وتراي كوتري لود مالنا هون عند الله هدي مالبو وأتوا تأجوا صمبو فلم نند جنوبا مالبو ياو دهير دعاء ما هو في أمي تري مهم تاي قد قدو يتانو باب رفيل عيد في الدعاء بان تجود يرترغو to goddo do wada do abu bang tugo juude do dum sunna kanjum bukhari wadi wa to tarjama man hala so fa do aman wa to bang tata juude hadisi do dum raddu do mabbe goddo do jodi banni o do tora banni fere o do fofla juude ma kuma lojo siru o do tora banni yo ina kan do boyta goddo do tora bang tan juude yo dum sunna dang tugo juude man sunna annabi jo bang tan juude mu dum sakoma ha do awa to istisqa ya ke da butugo togo kan ka annabi jo bangti juude mo towni masin na babu rafil aidi fi du'a bangtu go juude her torde allah to goddo do do'a do haani o bangta juude mako do na e to bangti de do dum do yaakeji tati wodi toran do jo imina non do wodo toran do aran non bangtata allah do fofla juude mo banni wodi wato hande bangtan do do'a do'a to timmini lorna juude an mo tata yeso wodi bangtan do to timmi bu mo tata yeso na to mo to go bangta mo tata man woni buri timmo kaka wa torata wa bangata to timmini bo moita do buri timo qala raful aidi fi du'a wa ngsuru go juude fi du'a ya torgo allah na wa qala abu musa da'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam summa rafa'a yadayhi wa ra'aytu bayada ibtai na wa di hadith wal ta'liq abu musa al-as'ari wa yakfi tido tarjama wa fi abu musa al-as'ari wi an-nabi jotori allah du'a ke bangti juude mum didi fuddo ha be gidane wol wato nafde mako wa to torgo yene istisqa o toni juude mako ni ha be gi wato nafde mako wa qala ibn umar radiyallahu wa qala ibn umar radiyallahu anhuma rafa'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yadayhi wa qala allahumma inni abra'u ilayka mimma sana'a khali don bufu arfiti do taliq hadise wal annabi jo ato ibn umar on wadi ibn umar wi annabi jo sallallahu alayhi wa sallam bangti judem wato hadise wal taliq bukhari wadde be sanad ibn umar wi ko wete taliq do wadde be sanad ma ko ayoti abdullah ibn umar annabi jo sallallahu alayhi wa sallam bangti judem didi fu den wi jawmira o mi barrake ko khalid huwi khalid dun kono wato labbo kono wato annabi jo nelimo kono den wato ar o bari himbe do wodi mo bari annabi jo fotanaar mer war gomaajo kanjo annabi jo wi barrake har ko huwi e man do wada er sahabo en wato goddo ar kono man do ke fere goddo wato simtira to yi ka fay welti do mudu den be bo fay mbara on man be biya hultori wala gondo simtori kanjo annabi jo wi barrake kugal mako ko wadi do do dum wadi no hanga zo tubani juzaima on wato khalid wadi no iri ko nandi be majo allahumma inni abra'u ilayka bimma sana'a khalid annabi jo bangti juude mi barrake er ma da ko khalid wadi do qala abu abdullah wa qala al uwais hadathani muhammad ibn jafar an yahya ibn sa'id wa sharik sami'a anna annahuma sami'a anasan annahu sami'a annahuma yahya bi sharik sami'a anasan anin nabiy sallallahu alayhi wa sallam rafa'a yadayhi hatta ra'aytu bayada ibtai na do hadise wal waddi kadi ala tonugo juude bangsa yake wad goddoa kadi hadise wal gol woni wato umul babi kadi kangol musnad hado bukhari waddi gol kadi wani abu abdullah do dum kanko na den o tokkini ha o yari sahabo jo hadise wal wiite anas ibn malik na radiyallahu anhu na o wi annabi jo sallallahu alayhi wa sallam bangti juude mum didi fu ha ngimi dane wal nafde mako na wato bangtu go do'a her wato ha yake do'a go dum sunna na wobbe wato do'a sapoto ni
dum ka ay fitata goddo ko anda o yiya goddo yasiru bi sababati banto do wada tahiyatu huna non do amako hakata goddo do wada tahiyatu yidde silmina do bangtata juude juude wande do bali banni ba wada tahiyatu wadi salatu do doto do amako do do sappi banni goddo ferto do do anon non do sappo ni goddo wodi joyi non non amma bangtugo juude mum man woni burdum timugo alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: باب الدعاء مستقبل القبلة. الدعاء غير مستقبل القبلة. قال حدثنا محمد بن محبوب قال حدثنا أبو عوان عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال: بين النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم الجمعة فقام رجل فقال: يا رسول الله قل الله أن يسقينا. فتغيمت السماء ومطرنا حتى ما كاد الرجل يصل إلى المنزل فلم نزل نمطر إلى الجمعة المقبلة. فقام ذلك الرجل أو غيره فقال: ادعوا الله أن يصرفه عنا فقد غرقنا. فقال: اللهم حوالينا ولا علينا. فجعل الصحاب يتقطع حول المدينة ولا يمطر أهل المدينة. إمام البخاري رحمه الله والباب والترجمة من كتاب الدعاء والترجمة من الدعاء غير مستقبل القبلة. دعاء الحال تيتا القبلة. Do'a ɗo be needi wato ɗum dewal on. To goɗɗo waɗi ɗi neediji man pat ɗum ɗo jaabeteɗo nder needi man wato wakkatiji nde do'ete e kayfiya no do'orte e wato nder kayfiya man husitugo alqibla ɗo. Kadi to goɗɗo titayi alqibla do'i ka noyi dagiɗo kanjum o wi do'ago ko luuti titago alqibla. Holli en titugo alqibla titugo kaaba. Wato to goɗɗo titayi bo wato do'oto. Nden ɗo waddi hadise ol Muhammad ibn Mahbub sheikhu mako o tokkiti ɗo sheikhu en mum ha o yaari sahabojo hadise ol suka annabijo Anas radiyallahu anhu. Anas wi ɗo ni annabijo ɗo khutba yande jum'are to ɗo ɗo khutba bo yimɓe o titata dow minbar o dari ɗo o titata qibla yimɓe o titata. Oɗo khutba oɗo dow minbar yande jum'are sey sahabojo goɗɗo feere ƴummi wi yanulaɗo Allah toro Allah yarna min. O wi annabijo nder khutba banni hokkere waɗi o wi yanulaɗo Allah toro Allah seniɗo hokka min ndiyam. Annabijo jaɓi ko o wiman ɗo wato tori holli e nder khutba wolwatake yaake on man wiyaɗo kam yaake man ɗum haɗaka ɓe ɗon no bolwana ko bo annabijo yeldani mo gam bukeji mako. To nde o wi noon go annabijo jaɓi ko o wigo tori yaake tora go waylitay waylitay titi qibla. Nde annabijo tori Allah yarnu min go nden yaake man sey duule waɗi tan asama wolano duule koppetel ɗo laaɓi kanjum o wi fatanga yomati sama o mutirna asama sewa to waɗi raymi waɗi duule min tomnanama toɓogo duumi juuti hatta ma kada rajul yasilu ila almanzili yaawi hidde min kota saare min towri. Kanjum o wi wato asama ɓalwi toɓi wato ha gorkon ne sayi no sona hoɗorde muɗum wato dede ha e ɓurta julurde e kota ko satan ɗiye nde toɓi nden nde heltayi nde ɗo toɓa ha waɗi asawere. Falam nazal min seedayi numtaru min ɗo toɓane ilal jum'ati almugbila ha jum'are husitinde. Allah jaabi do annabijo go jawɗum nden ɗuɗɗini ndiyam go bo yonde ɗum waɗi asawere filiti fayinta gorko mo ƴamino annabijo toranaɓe Allah yiye nde waɗa go goɗɗo go ƴummi o seki o wi ko goɗɗo feere on ƴummi nder julurde fay. Fagama zalika arrajulu aw ghayru tornoɗo annabijo wi waɗan en do'a ha min keɓa yiyende go kanko ƴummina ko goɗɗo feere ƴummi wiyata annabijo udullah an yasrifahu anna faqad gharqna. O wi annabijo toru Allah no Allah firlita yiyende nde heltina nde haqiqa min yowlake ndiyam man ɗuuɗi. En andi bo ɗaɓi a leddi madina ndiyam to soɓi wato yende to soɓi ndiyam daran naba ha min ilata dilla. O wi min yowlake toru Allah seniɗo firlita nde
sai annabi ju jabi mo don don tori Allah go na to do a jaman hawo tori do foti ta qibla yake ma do minbar na o wi Allahumma hawalaina wala alaina ni o wi jawmira o tobnu de bangeje amin nata wande do amin do madina na ni o tori Allah na fajala sahabu do annabi ju go jabi jawdun don don sai dule wato fudi ya taqatta wa do taitaita dedo sendira haula al madina wa to bange madina kafu na wa to tari wa to kombi madina to bagal yasi wa to madina ka warti wa to de to bata der mu na de healthy wala yumtiru ahla al madina de to nata to banta yimbe madina na ko wadani hadise wallo wa to hollugo annabi ju wadi do ado do minbar hu sita qibla holli en dagido na der ne diji do a godo wad gona gardam hustugo al qibla dum tilim dum wad gona diji man na ko sa da butugo sa'a don der wakkati yande jumaare sa'a jabaado malla umma go babol to non non yimbe go da bitirgo sarojum do ana dum na mota tam morta mbode nga na to ban irin non ba tawar nokuje kormete de makka na to dum do do dum nediji do na to babu du'a mustaqbil al qibla du'a go husita go al qibla na to on de wadi a to ngara mustaqbil al qibla holli husita go al qibla go na to goddo do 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 wato tisa wato qibla dum en wiata funage ngam wato qibla der funage meda haddathana musa ibn isma'il qala haddathana wahab qala haddathana amr ibn yahya an abbad ibn tamim an abdullah ibn zaid qala kharaja rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ila hadha al musalla yastasqi fa da'a wastasqa thumma istaqbala al qibla wa qalla barida Bukhari de wadi tarjama du'a go husita al qibla do o wadi hadise on modibo mako Musa ibn Isma'il na atakiri do modibo modibo mako ha o yari sahabo jo hadise ul Abdullah ibn Zaid radiyallahu anhu na Abdullah ibn Ulad Allah wurti e sallikere na o holli sallikere o sappinde kadi na sallikere Madina do o wato ha julur de ga mama woni jotta do na yake jaman annabi jodum yasi Madina na jaro madina fu andi masjidul gamama do takam do saka wuro kombi de do heddi bezulude annabi jo na do don sallikeere wonno na annabi jo wurti e sallikeere astasqi o dabita jarnital na to kokke wadi do annabi jo wurtan do na wurta o nafa o do na to wurti e sallikeere go astasqi o dabita jarnital fadaa wa turi allah o doi na astasqa o dabita jarnital allah tonno na na nan sum mustaqbal al qibla hoti o husiti al qibla wa qallaba o firliti ridaahu mujaramako na mujaramako wailisi dum alfadu kanju wata yake istisqa o funan imbe barasa na babu da'wati nabi sallallahu alayhi wa sallam li khadimihi bituli al umri wa bi kasrati mali na don bo wadi tarjama an nabi jo do ani suka mudum do ani mujutu go balle dudugo jawdi na engini watu dada su kama non war no suri annabi jo to do anam na wa hadathana abdullah ibn abi al-aswad qala hadathana harami qala hadathana shu'ba an qatada an anas ibn radiyallahu anhu qala qala al-ummi ya rasulullah khadimuka wa allah la qala allahumma akthir ma lahu wa waladahu wa barik lahu fi ma ataita na qala abdullah ibn abi al-aswad do dum shaykh imam al-bukhari rahimahullah wa tokiti be mashayikh haa yaari sahabo jo hadise on Anas ibn Malik radiyallahu anhu na dada Anas ibn Sulaym wari haa annabi jo wiyata o yata yanu laado Allah suka maada do toran mo Allah yoto dabirgo goddo salihi jo do abonon shar'a na wari o tori o wi annabi jo sallallahu alayhi wa sallam toran bingel gel hu anta wal dena annabi jo torani Anas go Allah duddin jawdi mako e bibbe mako barkidin mo bo har ko dokkuda na non do annabi jo jabir anasi o latandir muammarin na juuta balde en e duuda bikkon be taniraabe na Allah barkidin yimbo har ko hokki mo gesa ma ko de didi benda tayr hitande na kana lahu bustanun yati fi kulli sanatin alfakiha marratayn na de didi be rayhan rayhan ha gesa ma ko bo e ji'u min hurihul miski urgo man fota be urdi miskuri na to wato do an go goddo balde juude bo ko buri handugo be bi goddo horbindira dum be wato kugal bonga na fa torani goddo jutugo balle toran mo wodugo kugal bo na be ngufran na babu du'a indal karbi to metenga wadi bondano doirete na to metenga goddo sunama ko hibata dum e bernde ko mettata na do'are annabi jo ko do'oto to metenga wadi na
حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن أبي العالية عن ابن عباس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو عند الكرب يقول لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب الأرش العظيم. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن هشام بن أبي عبد الله عن قتادة عن أبي العالية عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول عند الكرب لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. وقال وهب حدثنا شعبة عن قتادة مثله. إمام البخاري والترجمة روها للدعاء وكتب ألم برا راتو تقرب وإربي آدم سنو ودمني هادم هكا نفس ماكو توكا دي ودي حديثة والأران دون قول مسلم من إبراهيم شيخ ماكو توكيني هاو ياري صحاب وجو حديثة والعبد الله بن عباس رضي الله عنهما ابن عباس في النبي جل الله تكيد دعو وكتي كرب وكتي سنو wakati do sunama watu tumetenga wadi watu balamberam o dooto o wi an la ilaha illa allah al azim al halim la ilaha illa allah rabb as samawati wal ardi wa rabb al arsh al azim hado do dalibul ilmi yamtan goddo famdo yaman o viya to dooton nda do ka faddum simtir go dum senno go allah dum sifagiji allah modi be ko jaboto be yo yamra awino musukluri be zikri allah hokkan mo ko hokkata to toribe to goddo do siklori be zikri Allah senero Allah hokkan mo ko hokkata toran be mo e bo e wombi ko on jawabu man dum mukaddima annabi jo wada sahir do amudo to mette nga wadi wudde o do do waato kalimaaji di o wi atanden o lutta torgo Allah ko torata hadise wallon man shangala hu zikri an mas'alati ataitu afdala ma uti sa'ili ko moy zikri am sukli dum waato heba torgo am do inna yam mi hokkan mo ko urata ko mi hokkata toran be yo en andi doare annabi yunus alquran la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin to dum kanju wato zikri jawmirawo seni do jabi do mako modi be bolwi ala majum do tilim kamasin wato doare annabi yunus to goddo wato metta mako billama futu wayno allah hun sananu wodi hadisaji masin ko tokki en bolwi ala majum latifaji duddi masin wa to la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin do ma da ko dum boddum dum to kije abe allah wa to hande wadi dum wa to allah hunchani dum her billahi ko ni wala wan do dewete do wala sai allah kanko allah o sifa mako o mawdo o muido mawdo do wala ko mawnata her allah kanko on mawdo o nyaido bo wa to yangirti sa goddo be jawal o muyanan dewete do wala sai Allah jam asaman jibeles di fu kanko mari asaman jibeles di na jomira wal arsi makki na to kalimaaji di annabi jo wiata do yake to goddo don der suno wato wi andi hidde toro Allah na dum sunna na den o lori o waddi hadisi wal musaddadu shaykhu mako fahim na ha o yari sahabo jo hadisi wal nin o yaman abdullah ibn abbas radiyallahu anhuma na o winu lado Allah sallallahu alayhi wa sallam latake do wi'a wakati metenga na ودو يا لا اله الا الله العظيم الحليم لا اله الا الله رب العرش العظيم لا اله الا الله رب السماوات ورب الارض ورب العرش الكريم ني او يا سهر متينا كبي ادمه سناما هاني وما دو كلمات وان تو اندينو اديغانانه بو تاسكي تو كدي نورن على نور تو كون ما نما دو دوتو دو ولا سي الله الله يوم مودو هند فوغا يا الله سمي Allah yo muido mo ya wanta wa to geddo Allah na jomirawo seni do dewete do wala sai kayum jomirawo Allah si makki na dewete do wala sai Allah jam asaman ji jomirawo leddi jomirawo Allah si tilimki na do kato ibani o wadda du'a mako baawdo na walla bo zikri kalimaaji di ni heani mo Allah hokkan mo burdum ko torobe torata na وكان دين اوي اديس والمن شوب فحدثني هاك هذا بما قال في المعنى في اللفظ نعم الحمد لله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بسم الله الرحمن الرحيم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: باب التعوذ من جهد البلاء. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثني سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتعوذ من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. قال سفيان: الحديث ثلاث زدت أنا واحدة ولا أدري أيتهن هي. امام البخاري رحمه الله وری باب ول به ترجمه در کتاب الدعاء ترجمه من او وی مول تاگو هر ساتو دم مصیبو مول تاگو رو ربو الله حسنا جهد البلاء دو کلا کو وپی بی ادم ترفو کو واوتا افتو کو واوتا واتو يربو دم اچمو کن جو ویته واتو جهد البلاء کو لا کو نفتا سے دعا تو آدم و پرا به ما جون اثر الله کان کو انونی خون چو مسیح دن و دی حدیث و شیخ ما کو علی بن عبد الله المدینی و تو کتی دو مشایخ او یاری صحابه جو حدیث و ابو هريره رضی الله عنه ابو هريره بن الله الله صلی الله علیه و سلم الله تک دو مول تو جهد البلاء و درک الشقاء و سوء القضاء و شماتة الاعداء. النبي جل وعلا بيتا الله سيني دو حسنا دم تر مصيبو اي هيوتا غو غاب تراكو اي حلو غو هجروري اي جلوري كنين واتو غوتل در تطير جيدو كو هيوتي غو دفو شماتة الآدائي كونان تني دم مصيبو هجروري ساتون دي ان هيمو ما كنين ما كو جلن ولن بي non non to da ko shagaayi bo ngaftara ko heewti mo fu dum waato dum masibo malla bo suul qada hoddirore hallunde on wafimo fu waato shamatatul adaa'i ka gotel de tatirji do ko wadi mo fu heewtan yo fata qawli kulli man waqalahu waato kala gikol gotol do fu kanan mo waato der gotol de wadi mo fu shamatatul adaa'i ka do heedi se annabi jo do molto kare haani juldo alla der du'a ma ko toro alla seni do hisna mo di do ma وفي أعوذ بالله من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. سفيان بن عيينة رحمه الله وفي حديثه اللواتو كوجتتي أنهلوا مبدي قوتل وفي الحديث ثلاث زدت أنا واحدة لا أدري أيتهن هي. وفي حديثه الكم تتي أنهلوا نجي كوجتي تتي دين مبدي قوتل در ماجمي أندا قوتل الدمي yo wato dum fu wato dum sawaba jahadul bala'i be daraku shagai be suul qada'i dum hunde wore wato dum masibo wafata bi adama o wawata ittugo dum se Allah to kadi o molto Allah rena mo du'a on renata babu du'a innabi sallallahu alayhi wa sallam allahumma rafiq al a'la. Qala hadathana sa'id ibn ufay qala hadathana al-lays qala hadathani uqayl an ibn shihab قال أخبرني سعيد بن المسيب وعروة بن الزبير في رجال من أهل العلم أن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول وهو صحيح لم يقبض نبي قط حتى يرى مقعده من الجنة ثم يخير فلما نزل به ورأسه على فخذه غشي عليه ساعة ثم أعفاق فأشخص بصره إلى السقف ثم قال اللهم الرفيق الأعلى قلت إذن لا يختارنا وعلمت أنه الحديث الذي كان يحدثنا وهو صحيح. قالت فكانت تلك آخر كلمة تكلم بها اللهم الرفيق الأعلى. ونبو دعاء النبي صلى الله عليه وسلم وارد ترجمة عبا بفيرن حساجة قد ولا باب الهارة قويدم واتو ها اكثر ان بغير ترجمه دعاء النبي جو بي اجو مرا و هيوتنم الرفيق الاعلى جاد ديرا و بانغيد النبي جو دورو الرفيق الاعلى واتو كو ساكيتير ماكو دعاء
den o waddi hadise o sheikhu ma go wanku bukhari sa'id ibn ufayl o tokkini hawo yaari sahabo jo hadise o ummul mu'minin aisha radiyallahu anha aisha bin ulad allah sallallahu alayhi wa sallam don no wi al hal jamu yawai o do ya annabo jo fuma ina ka dede hay ha holle yine jodorde mo ha al janna nen subne duya bel akhira kala annabo jo fu wato hidde ma allah holla dun sare mo ha al janna nden sumna ɗum hakkunde duya be lahira nden suɓa koyɗi alamma nasala bihi wa rasuhu ala fakhizihi hushiya alayhi saa wakkati wato yaw wato maayde maako hoɗani mo alhaalu yaake man oɗo wafli aisa hoore maako ɗo waali dow dango aisa oɗo wafli ɗum nden o faɗɗa kanko annabi jogo o yoyliti kanjum on hushiya alayhi o yoyliti saa wakkati goo fuu o yoyliti nden de hakkilo mako lorti o finti gite mako tijji do fa askhasa basarahu ila saqfi gite mako wato laari do nden annabi jo yake on wi allahumma rafiq al aala o fi jawmirawo hewti nam jaati dirawo bangido nde o wi allahumma rafiq al aala goni se min aisha gumi siftori hadise on annabi jo wiina ko mi wi nden ka subata min nden ka allah sumni mo aljanna on subata won godduya izan la yakhtaruna nden o subtata min kadi mi anditi o maayan ɗo mi anditi gewtamako ka o yewtino yam goo annahu lhadisu llahi kana yuhaddisuna wa huwa sahih hadise on gewta ka o yewtinama annabojo fu mayata te sumnama joɗordemal aljanna goo non yiiri o wi non ni mi anditi o suɓata duya o yewtinama wa huwa sahih o jaam nden aisa wi fakanat tilka akhira kalimatin takallama biha lattake ɗum ragare kalima ka annabi jo wol wi allahumma rafiq al aala jawmirawo hewtinam jaatiɗirawo ɓangiɗo o wi babu du'ai bil mawti wal haya do'abo mayde e ngendam wato wade yelatako seto goɗɗo hulani dina muɗum toni o numi ngendam man wato fitinanmoer dina mako kam o toran jawmirawo suɓanamo kadi قال حدثني مسدد قال حدثنا يحيى عن اسماعيل عن قيس قال اتيت خبابا وقد اكتوى سبعا قال لولا ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهانا ان ندعو بالموت لدعوت به دون بو مسدد دو دم لقب شيخ البخاري رحمه الله وتكني دو مشايخ ها ياري صحابه جو حديثه هول خباب بن الارت kabbawo wi wato sumake sumanɗo joweeɗi ɗi ñawditorako ɓe sumugo ɓe yiite o ñawi nden wato ande o sumi sumanɗo joweeɗi ɗi er ɓandu makko nden nden o wittono gam nulaɗo allah haɗino min tata min gela mayde gam mi ɗaɓɓitanno nde wato ñawu man ngu satani o masine kadi ha o yi ndikka to o mayino kanjum o wittona gam annabijo haɗi min anna ɗuwa to min ɗaɓɓita min do o bil mawti wade la da'awtu bihi mi ɗaɓɓanno nde nde ñawman satanimo o yamɗi taya o sumi sumanɗe joweeɗi akhiru dawa il kayyu nden nden kadi wato o wittonanga annabijo haɗi yelago mayde o do oto ma haddasana haddasani mouhammadou ibnu almusanna qala haddasana yahya an ismail qala haddasani qaysun qala ataytu khababan waqad iktawa sab'an fi batnihi fasamituhu yaqulu lawla anna annabiya sall llahu alayhi wa sallam nahana an nadwa bilmauti la da'utu bih ɗum hadise ol gol naane nden o waddi ɓe sanadu feere cheikhu mako mouhammadou ibnu almusanna nam mouhammadou ibnu salam qala haddasani mouhammadou ibnu musanna gitema sotti on tema mouhammadou ibnu almusanna huwa cheikhu albukhari o tokkini ɗatal yahya hawo yaari sahabojo hadise ol khabbabu ibnu larat khabbabu go wiyata haqiqa o sumake sumanɗe joweeɗi ɗi e reedu mako nden nden wato o wi kadi gaysu wimi nanimo oɗo wiya tona gam annabijo sallllahu alayhi wa sallam haɗino amin tomin do o waade dami do anno nde wato gam yawman jutanimo on kadi o wi banni anabi adama yala maygo ga anda ko woni gaɗa ma e to ɗo lutti duniyaru ɗo oɗo ɓesda mboɗengaji to kalluɗi bo oɗo tubana ɗum wolande goɗɗo yalata mayde se to hulani dina muɗum tatawa to gendam duya muɗum fitina ɗum er dina mum mayrano woɗae ɗon kaw toron allah suɓanamo ko ɓuranimo haddasani ibnu salam qala akhbarana ismail ibnu ulayya
عن عبد العزيز ابن صهيب عن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتمنين احدكم الموت لضر نزل به فان كان لا بد متمنيا للموت فليقل اللهم احيني ما كانت الحياه خيرا لي وتوفني اذا كانت الوفاه خيرا لي دون بو ابن سلام يته شيخ امام البخاري رحمه الله وتوكيتي دو مشايخ شيخ شيخ الماكو هاو ياري انا سكا النبي جو كان يته صحابه جو حديثه رضي الله عنه وين لاد الله صلى الله عليه وسلم وي goto mon futa yela yella to yela mai go ngam torra jippani dum tata ni torra wala bi adama no bi a wendi kato mai no o anda ko ni gada mai de to do herdu ya do o do di fursa de tubu go kallude mako e woitin go wadda bodde innal hasanati tusibna sayya amma to mai do kude mako tai wala bo ko handinno kanjo annabi jo wi goto mon futa yela mai de ngam torra hodani dum to latta ke la budda se o yela bo la budda man do to hulani dina mako fitina tara ke dina o yibo ato dum fitina mo dina mako don ko tora Allah subhanahu o fito latta ke la budda o gelo bolil mauti wa de bo singa ela mako man wayo Allahumma ahini ma kanatil hayatu khairan li wa tawaffani idha kanatil wafatu khairan li o turrabani o wi ajamira o yedinam fanna ngendam on buraniam mainam bo to latta ke maide on buranimi yo do man ma yake o wi'ata dum seto hulani dina mako ngam goddo yelata ma go anda ko woni gada man wala bo ko wadi boddum o do holi hisnan mo alhamdulillah bismillahir rahmanir rahim babu du'a ili sidani bi barakati wa mas wa masil uti wa ana abu musa wuli dali ngulam wa da'ala wa nabi sallallahu alaihi wasallam bi barakati a'udzu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله باب الدعاء للصبيان بالبركة ومسح رؤوسهم وقال أبو موسى ولد لي مولود ودعا له النبي صلى الله عليه وسلم بالبركة قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم عن الجعد بن عبد الرحمن قال سمعت السائب بن يزيد يقول ذهبت بي خالتي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إن ابن أختي وجع فمسح رأسي ودعا لي بالبركة ثم توضأ فشربت من وضوئه ثم قمت خلف ظهره فنظرت إلى خاتمه بين كتفيه مثل زر الحجلة إمام البخاري رحمه الله ودي باب ترجمة در كتاب الدعاء ترجمة من الدعاء للصبيان بالبركة ومسح رؤوسهم do an go pankoy bikkon pamaron baraka e moytu go ko e mabbe ko wiete baraka do beddan go be khairu ziyadatun fil khairi wal karama dum wiete baraka beddan go Allah besdana be khairu warana be karama be senna be ha uyubun nafs wato do an go bikkon pamaroy wato baraka e moytu go ko e mabbe hadise wallafu gol don moytu go ato hore ati mejo dum wodi khairu na ko ngam sanadu man fihi shay na wodi hadise won man masahara asayatimin la yamsahuhu illa lillahi kana lahu bi kulli sha'ratin tamru yaduhu alaiha hasana wa sanaduhu da'if na moytu go hore bingel famarel na do anagel barakat boddum na Abu Musa al-As'ari sahabo je Imam al-Bukhari atfiti wato kongol mako do tarjama na do ta'liq o waddi o wi ulida li mauludun wa da'a lahu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam bil baraka na Abu Musa al-As'ari Abdullah o wiete o wi mi hebi bingel dayana ma yam bingel na an-nabiy jo do aningel baraka na ko wiete baraka do besdugo khairu na ziyadatu fil khair wat tazkiya na
den Bukhari waddi hadisi ol Utayba ibn Sa'id shaykhu mako o tokkiti do shaykhu shaykhu en modi be mako ha o yari sahabo jo hadisi ol Sa'ib ibn Yazid o do wi'a wato ya fendo am yaadi be am hanulado Allah sallallahu alayhi wa sallam kanko Sa'ibu ya fendo am de yahi hanulado Allah wi'ata yanulado Allah bi derdam o o nyawdo kanjon innamna akhi innamna ukhti waje bi derdam debbo o nyawdo o yewci annabi jo banni do yewci annabi jo fa masahara asi wa da'a li bil baraka annabi jo moyti hore am do aniyam baraka wato o moyti hore Sa'ib ibn Yazid o do animo wato at-tazkiya wato sennego er aybeji ma diyan wa ma nawiyan e beddane ko khayr kanju wete baraka den summa tawadda fa sharibtu min wudu'i hoti annabi jo nangi mi yari wato ande ndiyam nangar dam mako wudu'u to wawon masido ndiyam nangir teda ndi annabi jo nangi hokki am nangar de mako mi yari ndiyam majo summa gumtu khalfa zahrihi nen bawo don mi dari ga bawo annabi mi tarti mi dari her bawo o bingel famare le akim fa nazartu ila khatamihi bayna katifai mi lari her bawo annabi mi tay khatamun nubuwa yake nane surungal mabbe be borbe mojoto on wonan annabi do moji mojare den mojare go dirti o yi khatamun nubuwa hakunde balbe annabi har sura annabi jo do wodi wiyete dum khataman nubuwa o wino dum wayi misli zirril hajala bana pedir dum heddango leso wato tamreni wadir saka wato ande sura annabi jo inde man khataman nubuwa tabdima ko non wayi den no dum wayi bo dum tamre wato bana ande to goddo wadi tamre wato den ko fedirta limse wato bana limse wirnande leso har fedir dum man do bollere de wiete zirru wato al hajal boko wirnata leso be do mani nira hajal do bana jawle amma ko woni wato barander jawle amma ko woni wato raji ho kam ba fedir dum hedda go leso limse be mirnata er leso den limse man de pedetede wato be dum be watta bollere fedande do maunugo wato ande khataman nubuwa man waiba maju قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ابن وهب قال حدثنا سعيد بن ابي ايوب عن ابي عقيل انه كان يخرج به جده عبد الله بن هشام من السوق او الى السوق فيشتري الطعام فيلقاه ابن الزبير وابن عمر فيقولان اشركنا فان النبي صلى الله عليه وسلم قد دعا لك بالبركه فيشركهم فربما أصاب الراحلة كما هي فيبعث بها إلى المنزل إمام البخاري ودي حديثة والعبد الله بن يوسف التنيسي وتوكت دو مشايخ هاو ياري صحاب وجو حديثة وال وياتا عبد الله بن هشام دورت دبيتانم كدي abi agil wi latta ke wato mama mako Abdullah ibn Hisham wato do wurti da be mako ya halumu malla bo daga lumu soro ya nyamdu sodo ya nyamdu den wato Abdullah ibn Zubair be Abdullah ibn Umar fotta e mako be bi am hawtu min hirsubu en bada sharika hawtu min hirsubu mada ngam annabi sallallahu alaihi wasallam do anina ma baraka ngam ko annabi do anina ma baraka do min gidi min kawta be ma min keba baraka majum o jaba fa yushrikuhum o hauta e mabbe o wiya wato o hauti be min badi sharika anji o wiya ma ko wafi mangelo ba kama hiya banu gawa be dimgal fa yab asubiha o neltiranga ilal manzili hersare ngam baraka ko yahanu luma o soda hunde dum barkida ha o heba ngelo ba قال حدثنا عبد العزيز ابن عبد الله قال حدثنا ابراهيم بن سعد عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب قال اخبرني محمود بن الربيع وهو الذي مج رسول الله صلى الله عليه وسلم في وجهه وهو غلام من بئرهم عبد العزيز بن عبد الله مولى امام البخاري رحمه الله فكتب مشايخ او يا رسا ابو جهديس والمحمود بن الربيع
kanko o annabijo yilli nasare mabbe o bingel nen annabijo hasoto bikkon pamaro annabijo wufi ndiyam ni nden tuuti e yeso mako wato dum fisgo be watgo sido be bikkon o dum mandi dum kadi wa huwa allazi kanko on mukayyu majja rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi wajhihi wa annabijo tuuti non ndiyam her yeso mo huwa gulamun alhal mako pamaro bingel wato ndiyam man bo ha nyada min birihim daga bundu sare mabbe حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يؤتى بالصبيان فيدعو لهم فأتي بصبي فبال على ثوبه فدعا بماء فأتبعه إياه ولم يغسله عبدان دم لقب شيخ إمام البخاري رحمه الله وتوكيتي بمشايخ لتا عبد الله بن المبارك او ياري صحابو جو حديثه والعائشة رضي الله عنها عائشة بي النبي صلى الله عليه وسلم اللہ تاكي بدون قدنا مبقون پامرون او دعانا کوي دين او ادنا مبقنجل گرگل پامرل او افتنجل انجل باولي دوليم سماكو انجل شوفي دوليم سي النبي جو النبي جو انقدن ديام دي انقدن ديام گو النبي جو روفي ديام دولون ولو تاي انساني نواتو بيتو گرگو کم پامر مفتن يام گو ruf gondiyam tan he an sennu go sofe mudu biddo de bobo loti dum taabudi malawdi fargu ha harara allahu a hadathana abu al-yaman qala akhbarana shu'aib an az-zuhri qala akhbarani abdullah ibn sa'alaba ibn su'ayr wa kana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qad masaha ayna annahu ra'a sa'adan abi waqas yutiru bi raka أبو اليمان شيخ إمام البخاري المشهور وتوكيت دو مشايخ شيخ شيخ إرماكها وياريها بيئتهم عبد الله بن سالب بن سعير ولتك نلادو الله صلى الله عليه وسلم موت نهوسي تلقو ماكو يسو ماكو كانجو قد مساء عينه وفي رواية وجهه النبي جو موت يسو ماكو وفي رواية مساء وجهه زمن الفتح أو عام الفتح annabi jo moytino yeso sahabo jo o pamaro yo kanko sahabo jo ando yino ato sadunu abi waqas wadiri witri be darnde hore en salino lural hala imma en ha kitabu salati hala witir go be darnde hore ato la ko arti dum shafu e ko urata kam wonano ato wadgo shafu nden wadda witri buran babu salati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam باب الوضوء والصلاة دو النبي صلى الله عليه وسلم هادون دو موي كوجه دودو ماسين دون دون حافظ ابن حجر صريا على صلاة دو النبي صفاجي دودي ماسين واتو البخاري ودي هادو الوضوء والصلاة دو النبي صلى الله عليه وسلم مطلقا نون اووي كيتا ماجوم به برال ماجوم به صفا ماجوم بندون وادته فادونن لس دون دون مودي بلوري هادو كونغو دي سابو hala wajibago salatu be soende wajibago salatu ha to dum wadete masalan kongol ibnu jarir at-tabari ra'isul mufassirin o bi salatu del kude ya to gidaade on innaha min al-mustahabbati wa dalisma ala zalik kongol lida bon bodo femdani kongol ibnu jarir at-tabari don bo ibn al-qassar o wi ata kan ko bodum farilla wato ko marra gotel goddo hebadum er gurdam mudum non ba simtiram e kongol tatawol bo wi dum wajibiru wato anda ha gurdam bi adam der julde ko tana julde ba kalimawul tawhid wajibiru ha o limtidi kadi wadan di sappo ko woni wato mujmal man kam salatu dum wato dum muhimmu masin wato ahammiya man no yotti do sahabo en jami annabijo non badirta salatu kadi hani goddo dabbita no wadirta salatu man banu sahabo en dabbitiri do anda ko annabijo wiibe o wadira salatu do annabijo non ngam o heba baraja majo qala al imam al hafiz al bukhari rahimahullah haddathana adam qala haddathana shu'bah qala haddathana al hakim qala sami'tu abd al rahman ibn abi layla qala laqiyani ka'b ibn ujra fa qala الا اهدي لك هديه ان النبي صلى الله عليه وسلم خرج علينا فقلنا يا رسول الله قد علمنا كيف نسلم عليك فكيف نصلي عليك
قال قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد إمام البخاري رحمه الله ودي حديثه الشيخ ماكو آدم بن أبي إياس وتوكيتي دو مشايخ شيخ ين ماكو هاو ياري صحابو جو حديثه الويته كعب بن أجرة كعب بن أجرة ون عبد الرحمن بن أبي ليلى فقيه داتون در فقهاء وين تابعين واتو كانكو من فتي بي كعب بن أجرة وياتا كعب بن أجرة ويمدون صحابو جو مي دتاما جي دارنا mi hokkatama dokkal na bi maana wato fe'inani mo dokkal hidde on man wi'ana am o yecci mo dokkal man o wi'ata mo annabi sallallahu alayhi wa sallam wurtino her amin ini sahabo en sey min jamti mo min wi'ano laado Allah hakika min andi no min silminirtama min andi no min silminirtama kam ngam dum don ha tahiyatu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh waton der atayatu dum don ha atayatu ji gardi fu na min andina min silminirtama kam eno min badirta salatu do mada na yam go sahabo en do dum findin go juldo Allah fu na holli en ase kalimati zikri kam urna fu di tokata ko giyasu na wato dum tawqifi na kanjo ibnu hajar wiyo na fahima sahaba anna salata taqau bi lafzin makhsusin be fami alquran inde wajibi ni salatu umri julbe alla wada salatu do annabi jodo sahabo en fami yo salatu man maran lafajuji keradi de be don gondi be annabi jobo wala haje wad go istihadu be qiyasu be jami mo kadi wa adalu anil qiyas li imkani lubufi ala nassi wala siyama fi alfadil askar fa innaha taji'u kharijatan anil qiyas galiba lafajuji zikri jifu urna fu wardata be qiyasu se tawgi fu banu annabi jo holli kanju be jamimo de be jamimo se o wiya tambiye kai wulu bi allahumma salli ala muhammadin alla dumnu salatu do muhammadu salatu do mana majo har muhammadu kam wato modi be ko bi wato o sarhiya do wana safaji sapo halama ko be se salatu do annabi jo mo en tori alla wala do annabi jo do dum ta'zimu on alla maunin annabi sallallahu alaihi wasallam mangungu leban tamo na yo salatu malaika en do yimbe bo na don bo dum wato dum rahmatur go hinna e alla na alla dumnu salatu do muhammadu wala ali muhammadin do alo en muhammadu na alo en muhammadu do bo luri do kongudi duddi na wo be bi dum ummatore mako fu hulande alla na do woni wato ko wato burbe mabbe joybe mabbe ka subi do kongudi man na alo en muhammadu do ummatore ma ko latibe muttaqin hulobe allah na kanju famnata en ha wato attahiyatu huwa ala ibadillahi salihin na wato jomira wato salatu mudum wato do alo en annabijo na ko bodo herori alo en ma ko bandi ko en tanna dum bodum kongol na amma kongol hudza ko wato ulama en adqiya na wato bahasno be aman ka en bi ummatore ma ko latibe hulbe alla kambe bo alla dum salatu do mabbe irim salatu man kambe ko lewani be na yo wa kambe bo hinna e alla na den o tokkini na kama sallaita ala ali ibrahim na banano adum ni salatu do yimbe annabi ibrahim na do dum be on wiete yimbe annabi ibrahim do na on bo ko ngudi o li dum wadan kaza na e ko wadi tashbihu man wa ibanni mushabbahu bi mushabbahu bihi quranno jan annabi ju quran takle hu ko warti salatu ma ko nanda ba salatu ibrahim o quran takle bo na don bo ko ngudi du di nasi na e tema en bi an go sultan na annabi ju man wa ali ibrahim kanko fu na kanko fu wa ali ibrahim na alla dumnu salatu wa dumnu do ali ibrahim na yo aton nan nanditin go salatu man do wodi bi do Allah wada yar ummatore annabi sallallahu alaihi wa sallam modi be hulobe Allah reynan be sharia na banno Allah wadiri ha to ali ibrahima annabo en yotin be dina na o en wi banni na
Allah dumnu salatu do annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam bana dumni risalatu do Ali Ibrahim ngam annabo en fu wari don dum bandi ko en be annabi Ibrahim kadi akwal kaseera neno wi innaka hamidun majid jawmirao an ageta do ala kulli halin ateddudo bo neno tokini Allahumma barik ala Muhammadin Allah barki din Muhammad yan rena ko wonno baraka do ziyadatun min alkhair wal karama dum beddugo ato khairu be karama Allah beddan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karama be baraka be maqamun mahmud yan lo mare daranga wa ala ali Muhammad do alu Muhammad alu Muhammad do raji human yimbe do tani be jabu be annabi jo tokki dina mako huli Allah kama barakta banna wadi di baraka do ali Ibrahim annabo en artuno innaka hamidun majid anka getar ala kulli halin majidun tadu yo salatu wal mangul badetengol ha attahiyatu to goddo timmini attahiyatu do ay men wobbe wajibini dum wobbe wi dum mustahabu yo ala nizao mabbe wa tarhamta wa to ha risala dum bo wa to ande mahallu niza qala haddathana ibrahim ibn hamza قال حدثنا ابن ابي حازم والدراوردي ان يزيد عن عبد الله بن خباب عن ابي سعيد الخدري قال قلنا يا رسول الله هذا السلام عليك فكيف نصلي قال قولوا اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على ابراهيم وآل ابراهيم وياتر عن حديث ابراهيم بن حمزه شيخ البخاري رحمه الله نعم وتوكيتي دو مشايخ شيخ شيخ ينماكو نعم ها ويا ري صحابه جو حديثه هون نعم ابو سعيد الخدري رضي الله عنه نعم ويمن بيان لا دو الله سلمنا غدو ما كم واتو من انديدم نعم السلام عليك من انديدم ها التحيات هولي النبي جو انديني بالتحيات نعم تو دو دو التحيات بين السلام عليك ورحمه الله نعم السلام عليك ايها النبي ورحمه الله نعم من عند سلام دوما ده فكيف نصلي من بارت وات عند صلاته سلامك من عند نور نعم لان النبي جو يتا صحابه ان بي هر صلاته نعم اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على ابراهيم وآل ابراهيم نعم دو بني لفظ ما قلنا to do ato goddo ko ekkita tagam o ekkita lafdu no gol wardi ha sahidum o jogrono ta wada talfigu ta wa hauta lafazuji man fufu wa ato to wi o hauti di fu wa ato yarana hari wa yaji ngordirayno ma o ho ina wa ato gol kaabum no ujra malla bangol abu sa'id al khudri do woni kan dum bi adama no dursira jawmirawo dumnu salatu do annabi jo muhammad sallallahu alaihi wasallam jeyado maade nulado maada salatu alla do annabi jo dum teddin gomo banano adumiri salatu do annabi jo ibrahim alaihi salam barkidina do annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam be alo en muhammad banno barkidina do annabi ibrahim be alo en ibrahim alhamdulillah اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم اللهم ربنا آتنا